kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe. Haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ene wiya on kettuki jam. Kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe. Haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ene wiya on kettuki jam. Jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe kaalirɗe meɗen. Eɗen goni e dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam. Yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole. Saaha o heedi en gari humnude aadi o no hannirta dani hakkunde haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe. Eɗen gonde haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe kono noonne kadi e radio meɗen rendago ɓuural e ɓamtare kono noonne kadi e radio meɗen dingiral fulɓe ballal Allah ballal musidɗo men Adama Boubacar Dia ko noonne kadi e koolal online studio makka haadi makka Amadou Sada gorko mo caski banayi haajorde maayo wuuro haadi. Tedduɓe hettiɓe on calminama on jettama kadi on jarama on juurama on bismama e yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartole jole jole nde gowɗen wadde ñalawma dewo hoore bir kala e oɗo saaha. Tedduɓe hettiɓe mbaron pini koɗi kadi o ñalle jaam wasata to mbiɗen mbaron kiire jaam wadde wiya tan to gonɗon en gonirɗon kala nden kaale kisal muɗum yo ƴellito e terre mon. Hande kadi en garti gam tigui tigui huɓnude aadi hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe. Ina duusen noon to banggue gaji to musidɗo meɗen Amadou Athil Gueye gorko mo to wiyete Guyi Kare e Guyi Kaaƴe sikki ala kanko falidi gaci ɗi no hannirta dani. En jetti haralleɓe meɗen tambiɓe gueɗe ɗe ha no yarano hannirta ni kono kadi en calmini wonɓe toon to hello Facebook kamɓe kala ɓe calminama jettama kadi ɓe jarama ɓe juurama. Joni tedduɓe hettiɓe ala ko yajanten so wona garten e nder ɓoggol he dañamo dokkuɗen konngol salminana en renndo ngo no hannirta ni garen gadden toɓɓere meɗen mbawen fusde fandu ndu no hannirta dani. Jehen toon to gorko mo nabbay siwol woni musidɗo meɗen Yahya Ka dokken mo konngol o salmodira renndo ngo. Mbeɗen andi bandiraɓe ne heddiɓe kadi nana e lawol ngara ñalawma dewo hoore bir no kewɗe windani ko noon tan lemori ha joni. Seydi Ka Pulo sadi heten guiɗo jammala ñalema. Ceerno Yahya Seydi Ka yoto o wonani e haljo no kewde winni ñalawma dewo hoore bir ma yeehi jokkoyde en ɗam to musidɓe maɗa walla musidɓe maɗa gari jokkude en ɗam ɗo maɗa ɗo ɗum waɗi haljo gonowo ɗo no ene ko noon tigui e jaati. ɗum noon wadde jehen toon to daɓɓel to wulango Ibrahima Demba Dia oɗo saaha joni o naati ɓoggol ngol. Ibrahima Demba Dia saɗa hetti hen jaam Allah ñallema calmodira renndo ngo kabra e musidɓe daño fartange tawtede yewtere nde e gana saga garten Ousseynou Fandu no haaliti ni. Seydi Dia Pullo jaam Allah ñallema. tigi Ceerno Abdoul
Seydi Kane Jamalla ñallema ñalle jam salminima mi salmini dendagal waldiɓe maɗa kala e kuuɓal ɗo e dingiral eɗen gonde ceerno Yaya Ka wonde ceerno Yaya Ba en calmini Diouf Mouhammadi Sow Adama Boubacar Adja en calmini galle o kala en calmini Oumou Thiam en calmini ɓesgo wonde Jorel Sarr waɗani Diary Toksel en calmini hono Mariame Sow e Amadou Sow ceerno Mahamoudou Diop salminama juurama en calmini Gallo Demba Sow wondude sokhna Aissata Anne en calmini Alassane Samba Gallo en calmini Hamidine Bassirou Bara wondude Aliou Ibrahima Dia Bayra Diawna salminama juurama Yam Seydi Dia calmini Aissata Sy mbo Garli wondude Mawɗo Yeroba en calmini ɗon hono Aissata Dia wonde Pullo Dia Abdourahmane Aw Abdoulwabou Kane a salminama joni ko ɓeɗo bandiraɓe kewi fartaganade dingiral e oɗo saaha mbo gonɗen ɗum noon mi salmini dendagal bande fono wawi noon ɗo yeeso seeɗa ma en tañdude kadi seeɗa en calmini Ousseynou Sow wondude sokhna Hafsata Abdourimen joni dingiral Oumar Sine ko noon salminama juurama Yam Seydi Kane Seydi Dia Pullo golle ma jooɗi peewi e jarama no feewi ɗum noon no mbiɗa ni en camini bandiraɓe fof kuuɓal toon to kaldirde men en camini hono bani meɗen Debbo Aissata Mar Debbo Fane e Ndor kono kadi en calmini musidɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo ko jaadiɗo men e kala saaha kono kadi en calmini koddiɗo men Iba Sall eɗen gondemo ko ɗon hannirta ni mo Kay Heydi en calmini renndo ngo fof e kuuɓal ɗum noon tedduɓe hettiɓe toɓɓere meɗen hannde ko dani sifori gartaten tan koye seeɗa tan ko e dille ko fewti gandanɗa hoore maɗa e politique dille gonɗe e nder politique ɗe en mbawa wasde wadde politique nde wonno Mamadou Samba Diop Murtuɗo o wi wonde so tawi a wi a waɗata politique o wi say waɗa politique bonna gueɗe ma ɗum noon hannde ko politique kalten kono noon jaaruɗen ko banggue wasiyaji meɗen bagginali meɗen e rentinde en ɓesguji meɗen e ɗeɗo henne dille dilloje tawi gandanɗa hoore maɗa koto banggue politique so tawi politicien ji goto kala ko wiyete ko dawrugol goto kala ina dawa o dawata ko o dawanta ko hoore makko walla o dawanta ko leydi makko omo dawdi e nder programme makko e sikki ala o koye yimɓeɓe o yadata ko yimɓe o haaldata ko ɓe no fewjita e gueɗe mbaɗe noon kono noon so tawi e nder ngol ɗon dawrugol won wayloji goɗɗi gonɗi hen neɗɗo ko adi foof hadema tinde goɗɗo taw tin hoorema sa tinni hoorema tina goɗɗo kono kadi ndena kadi neɗɗankagal maɗa e ndimagu maɗa mbasa wonde dañani dañora walla hay sinno a dañi ko jiɗɗa ko kono kam neɗɗankagal ma heddima hen wadde wasiyaji men hande faade nder ɓesguji he dille baɗoje ɗe so tawi mbaɗi hande dille ɗe mbasa naworde ɓe ngare kaɓoyɗen ngare piyen ngare duppen ngare kelen ɗen ɗon gueɗe so tawi hande ɓesguji ɗi kuccinama e ɗenno gueɗe ko caɗele mawɗe en jii dartande ɓesguji daari e ɗinɗon fannuji mo ganduɗa ina hulanno nden hade sokede walla ina hulanno hade fiyede ina hulanno hade hoynede kono kam kulol mangol ngol kam so arti ha e warede heewi ganda ko yatirde caggal kono hande en jii sukaɓe meɗen kulani fiyede kulani sokede kono kadi kulani warede so tawi noɓe kulani fiyede walla sokede walla warede enen jinnaɓe kam kulananɓe ɗen ɗon gueɗe wadde holno kuliranteɓe ɗen ɗon gueɗe ko dartade mbawen tigui fottude ɓesguji meɗen jewtiden e mabɓe ganden tigui laafa e hoore ko ha ɓeyda arsila magal kono so wonti no ɓuuco gandi kan laafa hanni ko weddede ko wasiyaji meɗen e ɓesguji meɗen hande holno daroto darde tinde jaada tigui e nder jamanu haalis ni mbaɗa haare fonde waɗede tawi wona tigui ko haareji garmi garaji e gueɗe mbaɗe noon en jii ƴiƴemeje dufoje ɗe ko caɗele en jii gandanɗa ko wiyete ko hande bonnande gandanɗa hoore maɗa ɗeɗo henne jawɗele neɗɗo faggo jawdi muɗum Allah andi no heɓri takalta pilto mo waɗata yana ummo
hawo jogo tabel makko walla bitikil makko walla ni magasin makko o daña ɗen ngal ɗon gollorgal walla ni o daña gollorgal gongal ko wona ɗum ɗo tawi ko hen tigui tigui gueɗe makko pewata ko hen sutura makko woni haare waɗa joni joni tan tawa haare nde a ronkat andude ni holko addi ɗo haare donka famde ni holko addi ɗo hende caɗele jawdi gandanɗa hoore maɗa ndi liggoroɗa to cuurinɗa ɗo bonne tan ha bona tan e nder gandanɗa hoore maɗa waktuji daɓɓi ɗen ɗon caɗele so tawi ɓesguji ina mbaɗa ɗum ɗon eɗen gandi ko hunde hulɓinide so tawi en dokki yeru leydi Sénégal so wiyama ko leydi teddugal ko gandanɗa moƴƴi ko gandanɗa kala garɗo e maɗa teddina ɗum guittina ɗum gueɗal kormoɗa ɗum no hannirta ni garɗo hen foof bisme rokke gueɗal kañumne kadi gandanɗa hoorema tawde kadi ne arde neɗɗan kagal waɗeɗo yimɓeɓe gonɗo so tawi ardani neɗɗan kagal yiilte fewnite wiya ganduɗa minen ko ni min jiiɗi wurdude ko ni min gurdi ko ɗum ɗo wonɗo e nder leydi he ɗumne kadi gandanɗa neɗɗo kadi ko hen tan abbitto ko so tawi noon woni e nder leydi mbiyan noon ko leydi teddugal ko haareji goni hen haareji nana politique haareji nana to diine haareji nana to ganduɗa hoore maɗa goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa ɗeɗo gueɗe foof so tawi goni e nder leydi eɗen gandi caɗele nana e nder hen so tawi hande o dille mbaɗi nokkuji ganduɗa gone e bonnede ha tengti ganduɗa ho maɗa e nokkuji meɗen ene jaaɓe nder leydi he hani e nokkuji ganduɗa hoore maɗa hoɓɓe ɓe ganduɗa arɓe e nder leydi yidde wurde e nder leydi he kono kadi wurdude kadi e ɓiɓɓe leydi he hayso wonko dañata hen nawta leydi mum ne wonko dañata kadi heddo e nder leydi he saabu ɗum ɗon ɓesguji leydi ndi ma gollo e nder hen ma wona ɗumen ɓamtare kono no ɓesguji ndin ɗon leydi gummori jeehi caggal leyɗele goɗɗe eɗe guure toon ni wadde holɗo pawɗen gandanɗa so tawi en woodi ko dilli seet tan laawoɗen jehen gandanɗa hoore maɗa bonnen jawɗele janane holɗo pawɗen gandan so wonko dilli seet tan jehen gandanɗa ho maɗa kelen ko en mbawa fewnude tawi kadi ko poɗantoɗen ko tawi ko laamu poɗantoɗen janggo e jaam so tawi en keeɓi laamu ngo holko laamu fewnata holko laamu jogori fewnande en laamu fewnante en ko adi foof ko kisal men ko ndenka men ko safara men ko ñamde men ko yarde men ko laabi men ɗeɗo gueɗe foof laamu ene foti darnade en so tawi woni so en laawima ko ɗeɗo gueɗe bonnaten wadde holko jiɗɗen ko jiɗɗen wiide ko en jiid jaam nde wonno ko jaam tan woni ko nafata en dille gonɗe to meɗen ɗe dille gonɗe e nder politique ɗe gila noon wiyeteɓe jooɗiɓe jappere ha lartoɓe jooɗade e nder jappere dille gonɗe hen ɗe fitinaji gonoji hen ɗi ko ɗin ɗon ɗe garɗen hande ƴewde enenne kadi hol darde men e on fannu e hol wasiyaji men faade ɗin ɗon bangueji mo kala adda hen yiyande mum no hannirta ni ina gasa tawa mi junnima walla no kalirmi taw ene ɗefi wagguiɗe seeɗa wadde pittali walla mbiyen haqqillaji jumtuɗi ɗi baɗɗi fayida ɗi so tawi kadi gandanɗa hoore maɗa gaari ma kaal hen ko waɗi fayida ganden noon yewtere meɗen ina yaaha e nder ɗeɗo hene kaalirɗe firti ko so en kaali ma wor ko nanni ko heewi so tawi en mbaɗi yewtere nde andena Facebook so yimɓe kettima ma kettide yewtere nde wadde ma hewɓe nan so tawi yewtere nde gasi nde fawi ko YouTube ko toon nde heddoto wadde firti ko so tawi yeehi toon kadi ma wor kadi hettiɓe wadde goto kala mo ina haala e yo daro darde tinde fewna ha feewa e wasa wadde jingol wasa gandanɗa hoore maɗa haalde tawi janggo e jaam ina wiya tigui tigui jarroɗe jaafoɗe en mbiyani hay goto woto huut en mbiyani hay goto yo ƴatto en mbiyani hay goto yo haal konngol ngol ganduɗa ngol fewani enen jiɗɗen ko jaam nde wonno ko jaam ɓuuri hammadi kono kadi jaam kadi ɓuuri Samba mani e Demba wadde ko jaam tan woni ko heeƴe meɗen joni joni o ko ɗum woni toɓɓere meɗen sen tongi tan mbiyen ko hol bagginali men e hol wasiyaji men faade ɓesguji meɗen fewti gandanɗa homaɗa e dawrugol sen mbelama tonguiren ɗum noon kono kadi jinnaɗo e hoore muɗum hen saaha wonno siforto mbiya ko ɓesgu joni wiyete ko sukaɓe kono kadi eɗen jeeya hen kadi mawɓe kadi mata ko mawɓe ñawɓe saabu eɗen gandi wona mawɓe kadi ko cakkitta ko wona ko yooɗi wadde noon cakkiɗɗo ko yooɗi on ɗon mawɗo hayso heewi duuɓine to banggue haqqilantagal kam o ngakkira ɗum no hannirta ni
tedduɓe hettiɓe ko ɗum woni toɓɓere meɗen ma en gartu joni joni ƴeewen feccodirde bandiraɓe no hanni tan ɗanni. yewtere nde ende natire wonande jiɗɗo nadde mo wawi noddude en Skype mo haalirde Agnam ɓamta Pulagu Agnam yeriyaɓe wawi jeeyde yewtere he so natiri to radio dingiral fulɓe one kadi mo wawi jeeyde nder yewtere he so natiri to Ibrahima Demba Dia ma hokkumo kadi lawol no natiri e nder yewtere he kono kadi wonɓe toon to sengo Facebook ndewa toon ko Messenger mbawon tigui tigui nadde nder yewtere he or mo ala Skype ala Messenger mo hetto en 3W mo hetto en toon no hannirta ndani mo jogui WhatsApp meɗen mo wawi tigui tigui hono noddude en mo wonata yewtere he walla so ala WhatsApp meɗen kala mo jogui WhatsApp e nder dental he ma hokkumo tigui tigui lawol no natiri e nder yewtere he no hannirta ni joni joni tedduɓe hettiɓe ala no mbatten so wona mbiyen balɓori kala joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum adda hen yiyande muɗum mbawen rendude e bandiraɓe no hannirta ni goto kala adda hen wasiya muɗum en garani noon wiide wonde ko ɓeeɗo henne keede gonga walla ko ɓeeɗo keede fenade garɗen ko wasiyade en mo kala tigui tigui anda dawrugol ko programme programme o noon jiɗɗen ko jiitade hen koye meɗen mbeɗa andi wonɓe gotannoɗen nana jooɗi hande e nder jappere ina neemi hen tawi ɓen ɗon ganduɗa homaɗa haɗani en dawol men ngol dawannoɗen haɗani en kirdi men ɗi kirdannoɗen haɗani en ganduɗa hoore maɗa hono sembe men mo dokkaten tigui tigui guuren e warñede meɗen ha joni e ɗum jokki kono noon wasata kadi ganduɗa hoore maɗa gartameje ɗo gardata gartam ne wawi ardude to banggue no jinnoɗa jooɗo jappere o jooɗima gartam wasata ganduɗa homaɗa wadde jinɗa ko laabi peew woni ko feewi gartam wasata wadde jinɗa ko hôpital uji woni ko fewna gartam wasata wadde jinɗa ko jangguirɗe ma ko keeɓa gartam ina heewi façon ngaji gueɗe bano kono ɗum ɗo foof gartam mawɗam ɗam ko yo taw ganduɗa hoore maɗa a woni e nder jaam a woni e nder kisal a woni e nder deejere ɗum kam ko gartam mawɗam nde wonno so tawi a dañani jaam e kala ko mbawɗa dañde e tigui tigui yonatama nde wonno ko jaam ɓuuri tigui tigui kala wadde enenne kadi holko woni gooƴa meɗen ko ƴewde jaam no hannirta ni e nder leyɗele meɗen holno bismortoɗen hoɓɓe daña hen gueɗal holno kadi no jiirtiɗen ni caggal leyɗele mbiyeɗen gandanɗa hoore maɗa ɓeeɗo de gummi ko leydi Kadia leydi mabɓe de ko leydi kewdi jaam ndin ɗon ko kewdi jaam ɗum ne kadi gandanɗa hoore maɗa ina weela e nande e nofru hay gandanɗa hoore maɗa mo yiiɗa ndi leydi walla hay mo anda ndi leydi so tawi nani tan ndiɗo leydi de ko leydi jaam ene nanguira neɗɗo on ɗon ko neɗɗo jaamyam hay sinno gandanɗa hoore maɗa wonno sifori ɗum no wadde ko jaam ɓuuri Samba jaam ɓuuri Demba ko jaam kadi ɓuuri kala ɗum no sukaɓeɓe yoɓe tinno ɓe neho needi moƴƴiri ɓe ndento gueɗe kewɗe no hannirta ni saabu eɗen gandi hande won sukaɓe needi ndi ina ɗeesi mankude kono kadi won sukaɓe kadi ɓe ganduɗa kadi hande o ma mbiya ni won gueɗe goɗɗe ɗe ɓe kutorto ɗen ɗon gueɗe ina ndiwi ndimagu mabɓe ina itti neɗɗankagal mabɓe ko ɗum tagui kulol mabɓe hande o ina hakkidi no fewi en mbiyani noon sukaɓe foof wonɓe ganduɗa hande o sa naati réseaux sociaux ko wajotoɓe ko tindinoɓe ko findinoɓe ko yimɓeɓe ganduɗa ko dariɓe yaaduɓe ganduɗa ko wiyete ko programme yaaduɓe juɓɓudi yaaduɓe kisal yaaduɓe ganduɗa kala ko ina ɓamta leydi nawor ɗum yeeso no hannirta ni kono wonɓe ganduɗa kañumen jiiɗima taw ko yo bone wat e less so tawi bone waɗi won gueɗal ngal keɓata hen wadde enenne kadi hol wasiyaji men enen foof ɗi joguiɗen faade ɗin ɗon banggueji no hannirta ni tedduɓe hettiɓe kala joguiɗo hen konngol
damolla ko utti ina wawi nadde no hannirte wonɓe ɗo e ɓoggol mbiyen tan ko konngol wonɓe toon to kaalirɗe kamɓe kadi on kalnama to mbawɗon rewde jokkoɗon e nder jewte he no hannirta ni tawi en garani noon wiide gandanɗa hoore maɗa e jooɗiɗo e jappere o ko ni sifori walla gandanɗa hoore maɗa e dartowo laamu o ko ni sifori oɗo maire o ko ni sifori oɗo gandanɗa hoore maɗa e gardien ko ni sifori e gueɗe mbaɗ noon ala kalaten ko kala siforiɗo no feewi hande o kartal men ko gotal ngal kartal woni kartal jaam ngal kartal woni jaam e ngal ɗon kartal ko ngal ɗon hande beddotoɗen ko ngal beddantoɗen gandanɗa homaɗa fof so tawi a woni e laamu so tawi jaam kalateɗo o aɗa gollimo ko hen jeeɗa so tawi jaam kalateɗo o a wonani hen wadde ko an ñiŋate ma wood wiɓe noon woɓe gonɗen e mallude ala en gonani e mallude gonɗen ko wallude nde wonno kalaten koko nafata en kalaten koko ɓamtata en no hannirta ni so tawi ɓesgu maɗa a jibini ɗum a nehi ɗum needi maɗa a rokki ɗum haqqilantagal no wurdata ha gandanɗa hoore maɗa wawi dañde hakkille on foti ko ƴewde tigui tigui runtude jinnaɗo muɗum jotto gandanɗa hoore maɗa e nder galle no hannirta ni kono wona e nehe needi jangguine jangde waɗe tigui tigui hono fartaŋeji kewɗi fawe e dow muɗum yaaha ha wona sagata janggo e jaam gueɗe baɗe ni kewa yaaha e nder hen woni ganduɗa hoore boowal haaɓe e nder hen warodira e nder hen walla bonnane e gueɗe baɗe noon ɗum ne kadi sagata foof yo reno ɗe gueɗe sagata foof yo reno hoyno jinnaɗo mum yo reno woyno jinnaɗo mum jinnaɗo ma noon ko jinnaɗo maɗa yeru kadi jinnaɗo ma ko jinnaɗo maɗa nde wonno mo yiware mbi teddinware on tan umori no Amadou Moussa Thiam wiyata ni sa yi ware tan teddinware ganda tigui tigui gandanɗa hoore maɗa nde ɗo ware de wonmo to wonde wiyete baba nde ɗo ware de wonmo ne jiimi e gueɗe baɗe noon wadde noon sa yimo ɗo hokku ɗum gueɗal kono kadi sa yi kadi hay sinno ko sagata jiiɗa baɗono maɗa ni ina waɗi takal to pilto wonko rendini ina wurdi ɗum ɗon e anne kadi gandanɗa hoore maɗa poɗɗa ko walliddemo kono wona kay ko joguino ko bonna ha bona saabu en jii ko wiyete ko seppoji meɗen ko seppoji kulɓiniɗi o liye jomumen gandanɗa e kollita tan caɗele joguiɗe kono keewi ko bonnude e ko fewno ko ɗum ne kadi eɗen gandi kadi ko hunde kadi hulɓinide no hannirta ni ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla moon kala jiɗɗo jolde hen no hannirta ni adde hen yiyana mum hade nden jeen toon to babamen Demba Diop woni Wanjareje garten e rendo ngo wasata joguiɗo konngol inchallah.
en cabini musidɗo biyeteɗo Amadou Ba omo hetti en toon to hello Facebook. Amadou Ba saminama. Kono kadi en camini hono Idrissa Ka Idriss Seydi Ka salminama. En camini hono Saydou Diallo o salminama no feewi e jettimon hannirde ndani e dendagal wonɓe toon tan to hello Facebook onon kala e kuuɓal o camminama. En camini musidɗo men Tidiani Tafsirou Thiam o wayrama yewnama yo taw ko jaam Allah jaguimo jagga kadi dendagal yaadiɓe men e nder ndeɗo henne yewtere wiyetede dartole jole jole nde gowɗen wadde kala ñalawma dew hoore bir e oɗo hen saaha. non tigi noon tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni gonɗen koye yewtere men wiyetede dartolo e jole jole tawi kadi ganduɗa ina tambi en ɗeɗo henne kalirɗe radio dingiral fulɓe radio rendo radio kolaɗo online kono kadi haalirde Agname ɗum ti pulagu Agname yeriyaɓe tawi kadi ganduɗa eɗen gonde sengo Facebook nonde kadi dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam toɓɓere meɗen hande maynano joni joni WhatsApp o tawi bandiraɓe hiɗɓe jolde on toon banggue tawa tigui tigui ne mbawa nadde no hannirta ni ɗum noon en jetti bandiraɓe foof e kuuɓal musidɗo meɗen Demba Kane gorko mo Madina Gounass tawateɗo toon to leydi Maroc ko hettiyanke men no hannirta ni o saminama o juurama en calmini kadi ɓe ganduɗa kadi ko hettiɓe en no kewɗe wiide ni ɓe tinɗen hen eɓe tinani hen kamɓe kala eɗen tintinaɓe eɗen tiniɓe to ɓerde men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal ɗum noon jettiɓe no hannirta ni ma en gartu joni joni e toɓɓere he tawi WhatsApp o naati no hannirta dani mbawen tigui tigui hono yettinde kadi bandiraɓeɓe kadi mbawa kadi famde toɓɓere nde no hannirta ni saabu toɓɓere nde eɗen gandi haalama haaltama e ɓe ganduɗa yimɓe nana kaala goto foof nana haala nde wonno ko roguere nde ganduɗa
ko rogere mi anda no fotami wiide nde rogere ganduɗa ko rogere tan so ɗum ko gawri ɓen ko gawri tindi so tawi ko ɗum kaaƴene ko mettuɗe ɗigginde wadde goto hen foof hani tigui tigui ko ƴettude unugal muɗum wawa tigui tigui luujade hen no hannirta ni nde wonno hen saaha aɗa jibina ɓiɗɗo tawi ɓiɗɗo o cikkata ko neɗɗo jamyamu ko neɗɗo deeƴƴo tawi ganduɗa kanko ɗon to woni e nder hono Skype makko walla mbiyen tan hono internet makko mo hutorto o réseaux sociaux tawi omona haalda e nder aduna o foof wonto naati wonto nanna wonko nanna tigui tigui e nder hakkille he tawi ko biftaɗo an aɗa sikka ganduɗa kanko ko deeƴƴo no hannirta ni tawi o to wonɗo omona fewja omona fewjude ganduɗa ko fewti ganduɗa e wone janguji e gueɗe mbaɗ noon haareji en gueɗe mbaɗ noon caɗele gonɗe hen ɗum saabi janggo e jaam woda tigui tigui tan ko heeɓimo ko ganduɗa ko ka yiɗanamo ka yiɗanaka kadi annene hoore maɗa ɓiye heeɓa ɗum woda ko heeɓimo tan pawa juuɗe e hoore cikka tigui rigui ɗum ɗo e hennene mataw ko baɗanal ɗum ɗo henne kam hoto ummorimo ɗum ɗo e gueɗe mbaɗ noon tawi noon nde o defata ɗum nde o fewjata ɗum nde ko e nder suudu o woni tawi aɗa sikka tigui tigui ko deeƴ wadde noon jinnaɗo goto kala hani ko ummade e daro ummo kadi dado wawa tigui tigui haalde haala barka fayida no fewi ɓiye mo jiiɗa ene deeƴi o ɓiye mo jiiɗa ene yalta ene naata o e ɓiye mo ganduɗa mo ganduɗa ni kanko so tawi dille mbaɗi heewi ko dogde natta e gueɗe mbaɗ noon kono hay on ɗon poɗɗa ko sembinde mo no hannirta nde wonno hen saaha so tawi a yewtanani ɓiye wonmo ganduɗa so tawi yewtani ɓiɗɗo o jewte muɗum ina mbawi tigui tigui hono nadde e nder gandi he deeƴa e nder gandi he jomum tigui tigui yaara e on fannu kañum homte tawi ɗen ɗon komte noon ɗe homtirte janggo e jaam so tawi waɗi wone gueɗe ɗum hawma taw noon fota hawdemo saabu kanko ko keblaɗo e on fannu no hannirta ni wadde noon haademo ko heblede on fannu saɗa sikki ko keblaɗo on fannu walla ni a sikkani an wat gandanɗa hoore maɗa yo taw o jeeyaka e ɓen ɗon daña tigui tigui ko jewtanɗamo no hannirta ni joni joni en jokkodiri e WhatsApp mo haalirde Agname ɓamti Pulago Agname Yeriyaɓe kono kadi hello meɗen WhatsApp udditima tawi noon hande yewtere meɗen jewten koko fewte e wasiyaji meɗen bagguinali meɗen ko fewte ganduɗa e ɓesguji meɗen hande o no ndentorto no jatirta caggal mbasa tigui tigui hono jeeyede e ɗiɗo henne combaji to banggue politique mbasa ganduɗa hoore maɗa jeeyede e combaji to banggue tigui tigui caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa so tawi gaari aade tampina ɗum tampina tigui tigui catide muɗum wadde wasiyaji men ɗi joguiɗen hen hande manifestation baɗɗo foof sukaɓe noddete manifestation baɗɗo foof gandanɗa hoore maɗa dille mbaɗete e haareji mbaɗata guykaji mbaɗata bonandeji jawdi mbaɗata e gueɗe mbaɗe noon ko ɗum woni toɓɓere meɗen kala jiɗɗo jeeyede hen ina wawi noddude en to senggo WhatsApp walla o nodda en toon to senggo Facebook walla ni e Skype mo haalirde Agname ɓamti Pulago Agname Yeriyaɓe ɗum noon ceerno Abdoul yewtere nde bisimilla moon kala jiɗɗo nadde hen bisimilla mum Ibrahima Demba Dia ceerno Abdoul mi foftinma seeɗa jara ndiyam eyyi bisimilla i wona kay won noddamon garani wallahi min amran ko wawi waɗde caɗele seeɗa gare dogal yaltude gaari won poɗɗo arde ɗo en noddemi téléphone on mbaɗami expliqué lawgol to rewa ɗum woni haali o e ko téléphone kan mbaɗen connecté en kuɓɓani machine o e en calmini dendagal bandiraɓe foof e kuuɓal e kadi a jarama a wiyama Seydi Kane e wonɓe toon to kalirɗe kamɓe foof mum cogo e goto mabɓe en paltaki e mbiɗa noddude ko noon ko nde toɓɓere haalama haaltama kono noon mo wi haalta ko haalano wiide tan yo deƴƴu Seydi Kane fomɗo ko haaldi manifestation ji de ene mbawi wadde ha heewa tawa ala ko bonnata sono gardirima ɗo e leydi France aɓe jogori wadde manifestation taw mawɗo talata garowo kono noon ɓe noddi étudiaji sukaɓe mawɓe étudiaji ɗi poob ɓe mbiɗum yo gara balla ɓe keewal ɓe nene cohla hen ɓe noddi hen rewɓe e worɓe kono ɓen so gaari
e mbatta no mbiɗa ni ɓen ko yawɓe tan ene beddaji ene kolla jadane ko waɗa ko kono wona bonnoɓe wona heeloɓe enen noon to min to mi anda ko basal ngal heewi mi anda ko wiide ka nedi ndi manki e kala ne seppo waɗi ceerno Abdoul ma gueɗe kewɗe bonne ɗum ko ɓooye leyɗele meɗen Afrique o yimɓe mbiya leyɗele men ngala haydara en jahani e batte ngala ko jogoɗen ko kadi so sappo waɗama kadi ɗum kadi jehen kadi bonne ko joguiɗen ko andi ɗum ko yattirta leydi caggal Ablaye Wade haɓanoma majjum wi wonde so tawi neɗɗo wonko mettuɓe leydi ndi woto bonnu woto waɗa haydara yo haɓɓu tan tekkere woɗere hollite wonko metti ɗum ƴeeweno sen wawi so lettare wawi safra ɗum safra kono enen wona noon sukaɓe hannde noon kadi ceerno Abdoul ene ko hunde mettude famde nde tawno hannde aduna ko yuƴultodiri so tawi hannde a ƴeewi oɗo réseau social mo kalten ɗo ene heewi men wonɓe leyɗe jogiiɓe juuɗe jetti caggal ɓe kala heen mo wi mo arti heeso école wiyata ko yaha heɓoye suudu ma woni ko kalɗa ɗo joni ko heɓoye suudu muɗum jogo marque fon mum waɗi connexion ene connecté an anda maltere an yummiraɗo e babiraɗo keeɓa salaire yewtude e woɓɓe a ɗacci sukaɓe anda ko goni dow ma ƴewrata ko ɗumen ene fonno so tawi a wi sukama yo jaa keɓoye cuuɗi men ƴeewa losgaji mumen saa fof jurdaɓe beele losgaji ɓe goni hono wonno musidɗo men goto o wi cukalel wonno Demba Racine o wi wonno cukalel cikkata ko baw meeɗa wonde cukalel walla yummum cikkata kañum ɓuuri ɗum jajji cikkata ko yummum kañum ɓuuri jajji wonno heewi hayto mbiɗa ɓe yummo juul tan e waɗa peeje wima mi juuli walla won sukaɓe noddateɓe subaka tan pindi baba fugge tan mbiya assalamu aleykum taw koko ɗayni tan mbiya calmini jibaru hay nde o juuli ɗum noon fof ko peeje sukaɓe wonno kono hannde erango tan ko kala hen ha tenturu meɗen to hannde to kalten to leydi Sénégal so seppoji ɗin mbaɗi kala joom galle yo harto galle mum haɗa suka muɗum yaade jooɗo nde wonno kala hen jahiguel toon kala hen ko dañi ɗum kasara bo dañi ɗum kañum hen tan goto wondata hen yimɓe kalat tan daro mbiya sukaɓe tel mbaɗi ni sukaɓe tel mbayama to haala gasi ko an tan jinnaɗo o pertata ɗum noon e erango woni ceerno Bani waɗi ngo erango hiccenke yewtere makko asuru ɗomi ero sukaɓe jinnaɓe sappoji noddirɗi oto noto yo ko galle men jooɗo ɗum noon ceerno Abdoul sukaɓe tan yooɓe jooɗo e galleji he jinnaɓe ko mbattu hakkille e mabɓe kada ɓe yaltude yaade ɗiɗo sappoji nde wonno en ganda fof ko jogori jibintere ɓennuɗo ɗo oya baɗɗo hakke sappo e quelque mayɗo walla wartu ɗum leydi Sénégal woto tuma kadi aduna o fof ɓe mbawi kuppitinde Seydi Kane salminima ñaguima yafuya ko ruttinaami ko ma taw ɓaade ɓoggol ngol mi nanano bisimilla Seydi Kane a jarama a jarama Ibrahima Déme Dia jarama no feewi jarama kadi ballal maɗa paygal payodingal te kadi fayiɗo fatida koye fandade fayde tanade renndo ngo kala e kuuɓal yo guen yooɓe moƴƴere weltanama no feewi calmini kadi bandiraɓe men hettiyankoɓe kalirɗe kala e kuuɓal yo guen yooɓe moƴƴere ɗum noon Ibrahima Déme Dia e jaat toon to musidɗo meɗen Al Huseyni Sow gorko mo nima jamala ñalema guiɗo Al Huseyni Sow walla eyyi bisimillama Seydi Kane mi salminima Seydi Sow mi salmini renndo ngo kadi kuuɓal en calmini kadi borjong jaltuɗo no Ibrahima Déme Dia en jetti en neldi duwaw kadi ceerno men Seck Souleymane Racine Fall nde gene yurmotomo yafotomo kanko e yaadimi makko e mayɓe men foof assalamu aleykum Aluseyni Sow Aluseyni nam hokkam seeɗa mi ƴeewa so tawi oɗo eɗen nanodiri e makko no hannirta dani bisimillah jaɓɓoɗamo ƴeewen Souleymane won ceerno Abdoul no mbaɗɗa Kane no mbaɗɗa tampere Seydi won jaam gueno ñalle moon mi ƴeewa tawi Aluseyni Sow eɗen nandirema Aluseyni Sow aɗa nanamo ala mi nantamo noon a nantamo eyyi min de mon nanamo mon nana Aluseyni ko kala kanko no nanta kam aɗa nana Aluseyni Siley allo mi sikki joni ma nanmo joni inchallah Aluseyni aɗa nanamo bisimillahi mi nanimo joni ceerno Abdou Wahab
eyyi bisimilla Siley bisimilla wa ceerno Abdoul Wahab mi natti nande ceerno Abdoul Wahab de natti annanami joni wona bisimilla caɗele ngala so goto mon nanami tan mi hokka yiyandam eyyi bisimilla mi sikki joni battinandirde Siley allo mbeɗa sikki joni en batti nanodirde Sileymani eyyi min so goto mon nanami tan mi hokka yiyandam ko eyyi mi joni mi nanma joni mi sikki Allah seni nanma mi nanma min nala joni natti nandemo natti nandemo ko noon onon ɗiɗo mbolani nandude nde weeɓani goto men tan nanata ɗum noon ala foti ko wonde kene fof caɗele ngala bawɗe nandu fof nandino goɗɗo bisimilla mi sikki mo nanma joni bisimilla bisimilla won seydi won mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe radio ngo hettiyankoɓe whatsapp o fof mi nananimo kadi mi hettima titonde nde koko faate banggue sukaɓe meɗen rewɓe caggal dawriyankoɓe ko etade mataw wajudirde sukaɓe ɓe beele ene ganda dawriyankoɓe e miijoji mumen dawriyankoɓe e pelliti mumen e boneji mumen e boneji hakkude mumen aussi beele sukaɓe ɓe ne mbawa rentade miijoji ɗi ɓe jogui ɗi ko adi foof garaten koye kanko dawriyanke hande ɓurɗo jogade caɗele e nder Sénégal o woni Ousmane Sonko o heeɓino andinde yimɓe e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho almed mum o yiilotonowo o yiiti ɗum almed mum o yiilotono gam huɓɓirde Sénégal o yiiti ɗum ceerno Siley mbasa yennude almed o noon wona almed haji jeeyeten ceerno Siley ala almed o ko jibinande leydi Sénégal ha tengti kadi taw ko sukaɓe ɓe omo andi so tawi o heeɓiɓe haaɓe keeɓi e wono nokku on saaha kala ko yiiɗi e leydi he ne wawi so wayani no yiɗiri ni woda ko bonni hande o cuusal ngal o jogui ngal fof fawi ɗum tan koye sukaɓe nde wonno wonɗo haala makko yetti communication makko wonɗo yette sukaɓe ha ganduɗa wone mabɓe mbiyata ko kanko ɓuuren ɗum mumen bawmumen wone mabɓe mbiyata ko omo wone gonga wone fenade ko koye makko ndewi wone mabɓe ni ene nanguirimo ko no Allah togoso ni ko ɗum saabi noon o jogui cuusal hande kade leydi foof e wiide so tawi fawama e makko ko ganduɗa ɗum ɗo waɗatamo arrangé leydi ndi huɓɓat so wonano hoolade hakkude makko e sukaɓe hande ma won communication mo jogaki eyyi ɗum noon hande beele mawɗo leydi ndi walla ni beele leydi ndi foof no fotirno hande kala jinnaɗo ɗo woni ene jogui jaɓɓal wawde etade haaldude ɓesgu muɗum kala ko ene nafa Sénégal taw koye dow gonga yo rew hen kala kadi ko ganduɗa ɗum ɗo kadi wona nafoore leydi ndi goho ɗiɗi kadi wona gonga hoto ɓiɓɓe walla hoto ɓesgu mum rew hen ɗum mboɗo sikki hande ko darde dendagal jinnaɗo gonɗo e nder leydi he wasa tan woppidede mawɗo leydi ndi wasa tan woppidede dawriyankoɓe ala ko kala jinnaɗo yo ɗum won haaju muɗum so wona ɗum janggo e jaam ko ɓiɓɓe mabɓe tan leftoto kadi ko kamɓe tan bonirte ko kamɓe tan mbarate kanko ene wawi o jaggue kono noon goɗɗo heddiɓe ɓe tawata ko maayi te maayɗo hen foof kadi ala kulli haalin eɗen gandi losko ni waɗede ha wooda jaggaɗo hen weeɓata saka noon kay wiyede yo goɗɗum daña hen ko wona ɗum ɗum noon ko wasiyade tan dendagal jinnaɓeɓe yo tinno e ɓesgu nguji jewtidayi goto foof yewtida e ɓesgu muɗum voilà kala mayiraɗo ko kañum pertata ko ɗum woni ko jinnoɗen werlade hen a jarama assalamu aleykum seydi won e moƴƴi tabarkalla a jarama no fewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere
Silimani won wala mbeɗa andi mise à jour on ko dirsin seeɗa e nder régulation he. A jarama Silimani Seydou won jarama no fewi yo gen yoɓ moƴƴere kadi waɗi fayida wadde yiyanno makko aha ko sukaɓe sukaɓe meɗen ɗum noon sukaɓe Benno Bokk Yakaar ɓe sukaɓe Pastef ɓe sukaɓe Rewmi ɓe sukaɓe tan e landaji ɗi foof sukaɓe ni Afrique foof tan mbiyana kuuɓal sukaɓe e leydi aduna o foof e kuuɓal kala sukaɗo wawi wonde yo reeno tigui tigui hono biftede yo reeno homtede hade nadde caɗele goɗɗe adda caɗele. Silimani Seydou won golle ma jooɗi ya peewi onodiri en koto WhatsApp mo haalirde Agnam Ɓamtula ko Amiyo Raɓa tamo jarama en jafnima Al Husseini Sow kanko joguino konngol Seydou Sow pullo konngol hoto ko mbiɗa. Ay Seydi kan en jetti kadi dendiral jaltuɗo no machallah eyyi so ɗum ɓenni tan ko salminde radio ji ɗi foof kadi eko ka ruttade e kaɗo haala ko ardi foof eɗen gandi en Ibrahima Demba Dia on ko haali wi hay saaha garowo ene jogori wadde seppo kono yo yimɓe paam e nder Europe tan ene wiye démocratie ene wiye ko baba démocratie kono noon min kam on banggue kadi e ala hen ɓurɗum hen ko seeɗa mi sikki ɓuurimi hen gandal laaɓede on banggue kono noon ko salete e seppoji ko hay goto anda no foti ko seppoji jiiɗa waɗede jaaha to poɗɗa namdade ɓe calo ene heewi taw haaltaki taw wulletaki taw luketaki saabu kala ko jiiɗa e ñalawma mo taƴƴa ene woodi hol hadde ma wonko laamu ngu jogee nder mum mala fante nder mum taw yimɓe ganda wonkoɓe kuɗi wonkoɓe nani wonkoɓe ndeeni taw so seppo waɗama yadata e ngon seppo wona hunde fof yaltine boowal so testima kadi hay oɗon ndewa oɗon mbaɗa hikka seppo ndewon e ɗiɗo laabi mo wuuri ɓe mbiya ala ndewata ɗiɗo laabi ndewon ɗiɗo laabi ɗum fof wonko tagi ɗum wona mere tan comme ça tan ala on ndewata ɗo tan ndewata ɗo ene woodi yeruji kewɗi kamɓe ɗi ɓe kalanta yimɓeɓe ko ɗum ɓe mbiyata tan ko sirlu leydi yani secret d'état ɗonne kadi sa faman ɗon a tampat sa faman ɗon a lorlat kadi yo yimɓe paam kala nde seppo wiyama ala on mbima mbaɗon kala ko ari hen onon ardiɓe ɓe ko onon fof gadoto tinde gueɗe ɗe ala ko haal en kalan noon ko bonna ko kam so yiiɗi taw ko seppo nandirago ɗum kam kadi goɗɗum saabu jawɗele ɗe ko ɓuuri hewde wona laamu jeeyi ko yimɓe hono ma en jeeyi min mbaɗa wasi o yimɓe men ɓe sukaɓeɓe a haali a gayni sukaɓeɓe ko sukaɓe men wonko so seppo wiyama yo waɗe ɓe jaɓanama d' accord kono noon helde nde ganje nde taw kamɓe ardiɓe ɓe mawɓe ɓe jagget tan ɓe moftoye so ñawore waɗi so lebbi ɗiɗi so lewru so wata hen ko balɗe tati goppe mais kamɓe ɓe jogui caɗele ɓurɗe mawnude saabu kamɓe ɓe tawta hayre e nder e dow mumɓe te taw kamɓe ardiɓe jamiri ɗum kamɓe sukaɓeɓe ɓe jaggira ko hayre nana jagga e juuɗe mabɓe ene jaggira laaɓi eɓe postama ɓe tawira laaɓi nana e juuɗe mabɓe ɗum foof so ɓe nawama laamu ngu yi nawiɓe tawiɓe e nder hen ñaworu mum kadi ko banggue wiye noon yimɓe pondaka yimɓe ga fondaka taw noon ko gardidi ndi woni ko sellani noon yo yimɓe mbattu haqqille no feewi seppo ko seppo bonande ko bonande wona gotum yo yimɓe ndento kadi gaare gonnen gaare kelen surtout kadi oɗo saaha joni mo gonɗen
ɗiɗo seppoji garɗe e kadi ɗi leydi Sénégal huli ko hunde nde fota nawarde hay goto nde fota nawarde hay goto e gurdam neɗɗo taw kadi aɗa miijo so yiɗi jiɗama noon so yiɗi o wona bamma so yiɗi o wona jaati so yiɗi o wona ɗum kono noon ko tuuma ko waɗi ko ɗum fota nawardema ha kaɗa maya hen ko gueɗe makko personnel wona gueɗe parti wona omo haɓano leydi wona haydara ɗum noon ko neɗɗo tan ko woni ko dandude hoore mum ɗum neɗɗo yo sel wiide ene maayay e dandowo hoore mum wona ene danda leydi wona ene danda diwan ɗum noon so yimɓe ene paama ko haalte ko yo mbattu haqqillaji no feewi mbasa nadde e ɗeɗo caɗele mbasa nadde e ɗiɗo boneji jogorɗi arde kala noon ko ari e mumen kamɓe kala ko ari e maɓɓe kamɓe gattotinde kamɓe ɓurɓe wonde rofolɓe ɓe Seydi Kane mi salmini rendogo e kuuɓal tigi machallah a jarama Seydi Sow jarama no feewi e liyo moƴƴere kadi yiyande maɗa waɗi fayida a wasima kadi a wajima wonno manifestation so neɗɗo haɗama ɗum tan hande wiyete ko minen tawi mbaɗi alay saago kono noon tawde won kaaɗe gonɗe e nder manifestation woni seppoji ɗi ɗen ɗon kaaɗe so tawi on mbawa ɗoftade ɗe haqiqa moƴƴi ko mbason wadde kono noon wonde min jogui droit tan komin jamirama min jogui droit kala ko muusi neɗɗo yo hollit e kono noon so tawi kadi ala sécurité ala ndenka e mbeɗa andi ko caɗele a jarama Seydi Sow won joguinoɗo ɗo konngol sikki ko Mahmoudou Diop kono elle min natti ɗo yiide konngol ngol walla tawi ko konngol ɓoygol Mahmoudou Diop en camini Oumou Mamadou Tall ko joni abbi en saminama jurama bayraɗo jewnaɗo en jinɗo konngol Mahmoudou Diop kono gasama taw konngol ɓoygol voilà ngol ɓoyani kay bisimilla eyyi mi salmini bandiraɓe salmini Seydi bandiraɓe foof hande yewtere moon ara affaire sukaɓe gonga affaire parti politique eyyi min kam mi anda ko so tawi ko kalten ɗo ko ma wallu yimɓeɓe e oɗo saaha kono noon ko ɓuuri labtude ko tan leñol so tawi tan janggani ene weeɓi funtude enen kam baltiri hen tan hayso wona saaha o baltiri hen tan ko janggen par ce que mo janggani weeɓi funtude par ce que mo janggani gueɗe kewɗe junggo mum balloto taw e wawa hebde saabu allo Mamadou jokku mata ko micro mum dillatami wona yilade jokku tan nan bismillah eyyi neɗɗo so neɗɗo janggani tan caɗele mum no keewi a balloto ko heewi donka hebde ewa heddoto kaɗa mogginoga aɗa mogginoɓa joguiɗo gandal to ngaalu woni joom gandal ɓuurata wawde dañde ɗon ewa to peeje keɓoto joom gandal ɓuurata towde junggo hunde fof tawa miijaki fawade ɗum no fawo e gandal mum donc politique aji ɗi hannde woni hen jafori somi rewi oɗo politique hayso ala gandal ma won ɗon tan takkoɗa taw ko neɗɗo ma walla neɗɗo so yiɗima ma walle ɗum hankkadi nattata an ko hoorema ka handicapé nde wawi jomumen kon ka handicapé mental ni par ce que miijoɗa ko somi wonde o walla somi rewe oɗo walla somi abbima e oɗo ma wonko wallimi ga hankkadi natta fawade hankkadi an e compétence maɗa woni bawal maɗa mbalten leñol ngol tan ganden so tawi tan en nanggani jangde mbaɗɗen ɗum ko woni foof saabu mi sikku hayso holno haalde tan yimɓe paamita ɗum goɗɗum paamita ala ko hoddiri walla ɗum ɗo hono caggal nelaɗo jama kisi goni e mum monde fuɗɗori ko wiya ko yo janggo donc enen mbiyeɗen yimɓeɓe ganden jangde woni foof kala ko hay arsukaji en jii jangguɓe arsukaji to kewɗi eɗen gandi ko kewɗa arsuko foof so tawi ala gandal hol arsugo tan mo ganduɗa oɗo wawa yettadema saabu holko hande ko mbawata yirtude e aduna he walla ko haqqille ma wawata fewnude hande e aduna he ene wawi ɗum ɗo tan joni daña milliard eɗen gandi oɗo gandu mo arsugo tan ɓolo wawa hebde ɗum par ce que haysa heeɓi ɗum way kono ko fulɓe mbiyata so tawi ko
ta hayso ɗum ɗo dañi ko buubi banda kefre jungo taktako so dañi gari ka taktako aɗa wawi hokkede ngaalu ha heewa won noon haqqille ma o taktako o wawa tongude ɗum donc firti tan sukaɓe hande rewoɓe hande yimɓe woɗɓe ne bonna leydi walla ne dawayi zone politique en puntu ɗumen wadde ɗum ɓuuri hen heewde hande ko manquede jangde noon ɗum woni manquede pinal haaloɓe kadi pular kadi ne wiiya Bodiel wi ƴoyre mere jangga ha leetere ɗum noon firti ƴoyre en mere tan mere enen noon en naggat tan ken ƴoƴɓe ken finɓe ken ɗum ala mbaɗen feere yo ɓesgu ngu yo janggu mbatten hade jangde woni foof eyyi ɗum tan jinno wattude hen wawi tan mi natani e toɓɓere hen no fewi kono noon min kam ko on banggue jinnomi yaarude mi fami min nani to banggue yiyande maɗa ko majjere nde saabi yimɓe ne mbaɗa ɗeɗo gueɗe majjere nde majjere kam wallahi majjere ina wanna neɗɗo ko fota wadde noon tigi majjere wanna ɗo ko heewi sa yi hande faware men hewde ɗumnade men hewde ko majjere nde ne addi men caɗele mewɗe par ce que o gandu galo ko mbiyata ko mbiyata famɗa suura heewa lammina ko ɗum woni firti par ce que firti ko gandal tan wawata wawi yetto itta leñol e caɗele donc sa yi hande yimɓe ayen rewe neɗɗo ne limine mum ɗaminima sa yi hande wiiya ko wayno joni Mauritanie wiyede neɗɗo hokkuma ujunnaje 5 hepto gari tan wima yanmi gawtana ɗum an ɗum ko majjere hokkuma ujunnaje 5 ɗe ñama ɗum e balɗe ɗiɗi e jomum wotani duuɓi 5 kañum wona ɗon ne heeɓa kalis hen ñama hen ɗumen hen tawa golle man ɓiɗi longade te ko mbatta ko kada koye leñol ma kadi ɓilata e ɗum koye hunde mawde hulɓini hama ne hulɓini kadi walla fontirma haala wona haala dayma haala ne fontirma tawa kañum ko jangguinaɗo haala andi haala jangguine aɗa yiiya ɗo joni hay président de la république ne woodi woni hen président ji tawa mbawa haalde kala ko jangga ko kalata ko ma jogui neɗɗo wawɓe haala ma bindan ɗumen dokka ɗumen e haala e ɗum fof ko woni ɓeɗo haali ɗum ɗon noon an ɗum fof sa janggaɗa aɗa wawi heɓ ɗum aɗa wawi keeɓa don kono noon huccidde yimɓe andude holno kaldente holno gandete ɗum ɗon ƴoyren hen ni kono jangguinede haala nde kadi ne walla on jarama tigi a jarama ceerno Mamoudou Seydi Diop golma jooɗi pe yo guene yoɓ moƴƴere haalande maɗa kadi nanama famama mawɗo Idrissa Seydi ka jamma ñalema toon to sengo Facebook Abdoul Wahab a salmitama Seydi ka polo bayraɗo jewnaɗo min mbaɗaɗa e jam wata jam wayru en jaame jaleɗe e janggol nden kalle maɗa alhamdulillahi galle ko muɗum sella hissa jam nanta jambolo alhamdulillah hande noon ko weltare mawde min jogui naddema e nder ndeɗo henne yewtere e ka haaliyen kono kadi ka windiyanke kadi molanaɗo moole joom miijoji kadi payɗi payodinde kono hande kadi so tawi kadi a naati dental ngal ma bandiraɓe nan hen ko weɗɗa mawɗo Idrissa Seydi Ka a hettima hono erago meɗen woni wasiyaji meɗen faade rendoje ɗi tengte ɓesguji ɗi e dille baɗoje ɗe hol wasiya maɗa faade on fannu eyi dille baɗoje ɗe ko mbiɗon kono mbiruɗon ni ko noon aɗa andi ko moƴƴi rentede ko yo renta tan no kadi rentede nde beele wona kadi ne ɓurɓe hedde dow ɓe ko holmen foti wonde yimɓe rentiɓe rentotoɓe e ko heddi ko kadi abboye muɗumen walla de aɗa andi ko addi dille ɗe ko ɗum kadi ƴeewede holkanum ko addi dille ɗe ko addi dille ɗe tawi mi nani ko hakkunde laamu ngu e yiɗɓe laamade ɓe ɗo noon laamiɗo o ko ɓiɗɗo leydi ɓiɗɗo laamaɗo ko ɓiɗɗo leydi yo yimɓe ɓe tinno nunɗo ɗon paama ɗon goo Afrique men oɗo kala ko boni en makko to banggue laamu to banggue politique koye ciltirɗe laamu laaminoɗo ha tampi o heewi wonde heewani wonde puɗe fuɗɗe ɗe so puɗe fuɗɗe ɗe yimɓe fof ɗamito e makko wodata ko ƴeewa makko ngara jagganamo hawo laamu kono so daawe makko timmi ko ɗon o heewi fooɗanade daawal ngal o haaldano
daawal ngal yimɓe paamano ɗami nanoki takkiɓe mo ɓe sawndiɓe mo ɓe gonano no tugaaje ni so ummima ummo o yiyata to e makko yiyata ga e makko yiyata tan ko ɓen tawa ko hedde leydi ndi ko ɓendi e muɗum salade ko ɓe mbaddata ko te takkiɓe makko ɓe mbawa rokkude mo ko sohli ko e kono men ko sohli ko ɗum noon hen sahaji jomum waɗa doole ngara yawta hen sahaji kadi ronka rendo ngo kadi nanko e goɗɗo nankuɗino e makko aɗa anni yiɗa pusde ɗum ha laamo une nde waɗa poɗodiral ha leydi ɗe gadda caɗele wona peccor gila ɗiya to duuɓi ɗum fuɗɗiɗo gila nde wiyete démocratie fuɗɗima nadde leydi men sa ƴima ko wayno kongoji en to kabila en laamino ha yettiɗo Alassane Dramane Ouattara en ha yettima hande ɗo e leydi men Sénégal alay sago ƴeewen ɗum ɗo beele ɗum ɗo ina foti wonde beele wona laamu ngu wiyano ko laabi ɗiɗi so tawi loi o wonti kadi loi o wi ko laawol tataɓol ngol ina wawi wonde so loi o wi laawol tataɓol ngol ne wawi wonde beele loi e population ko ko ɓuuri doole nde wona loi o foti accirde population o ko yiɗi ko walla ko population accirta loi o ko wi ko aɗa anndi yimɓe ɓe koko ɓendi e muɗumen Sénégal laamoto neɗɗo laamoto Sénégal ko laabi ɗiɗi loi o noon ina ñuumbo e wiide ko laawol gootol o laami ko tataɓol ngol ɗo ko ɗiɗaɓol makko ɗo jogori addude caɗele leydi ndi jogori addude caɗele leydi ndi yimɓe ɓe wata paw ɗum e oɗo ko opposant walla oɗo ko pouvoir sabu gooto e maɓɓe fof ko ɓesnooɗo leydi ndi kala mo dañƴen no waawi waade fof yo en nganndu ko enen mbayi noon sabu so tawi a soree les murotooki ko murotoode camata e hoore ma ko murotoode koccataaɗo mucca kono kay wonaa jaaɓi walla maangooje so a yii e ndeer Afrique kala laamiiɗo wiyee feewaani kala to Europe laamiiɗo wiyee ko peewɗo koɗo ɓe ɗuggitaa ɗo woni to feewi ɗo ɓe ummii ɗo ko ɗon feewi ɗum waɗi ɓe peewi ɗo feewaani heen ɗo ko ɗo ummii ɗo woni ko feewaani ko renndo ko wayi noon tigi mawɗo Idrissa min noon tigi rigi tan ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni heen yiyandam eeyi bisimilla mi nanii yiyande maɗa hayso woni ene ɗesi sertude seeɗa e ndeer toɓɓere he kono ɗesere waade kono Samba e Bacci ni ɓattondiri seeɗa sabu ko wasiya kadi haalde kadi ko fewte kuule ngannduɗaa nderiije ɗe ngannduɗaa ɗeɗon kuule woni heɓtuɓe gandal mumen woɓɓe keɓtaani gandal mumen tawa keftirno ko nananla haala ka to baŋnge campagne to nde wonno campagne ina mofti ko heewi ina soomi ko heewi kono kadi nden ɗon deftere kadi nde ngannduɗaa kadi ko windande wondirtede nde nden ɗon deftere e ko haalate e nder campagne ko ene serti no feewi kono so tawi en ndiwi ɗum fof walla en joñi ɗum ɗon baŋnge en garti hannde o ngannduɗaa hoore maɗa so tawi ko kanko jooɗo jappere walla so tawi ngannduɗaa hoore ko jiɗɗo lefol laamu o walla ko yiɗanɓe on ɗon lefol laamu e geɗe mbaɗ noon e kamɓe hannde so tawi dille mbaɗi beele ina jari tan ngannduɗaa yimɓe jaha ina mbarto yimɓe jaha ina keela ngannduɗaa ho maɗa hono nokkuji jane ɗe pewnano beele ɗum ɗon ne yooɗi ene feewi walla feewani hol yiyannoma e on fannu ɗum ɗon jarani kono noon jarnama hanani kono noon hannama andi ko waɗi ɗum leydi ndi yimɓe ɓe hannde jiɗata ko neɗɗo o dewrata e neɗɗo o ko neɗɗo o dewrata e neɗɗo o
fodde ndo jogii nde ko ɗo tan haaɗata oɗo namnotowɗo leydi ndi on alay sago namnoro tan e dow fodde laamde cer tawa o namnoraaki gañam tumaagu sabu so tawino ɓende yimɓe ɓe oɗo laamoto ko ɗum ɗo so ɗum ɗo yoni o joƴƴina goɗɗo heɓa on sa ɗum ɗo en namdotano ko nde ɗo toɓɓete ko yimɓe ɓe ummantano ko ɗiɗo umman yimɓe ɓe kay mbaɗatno ko dille yo nguura usti dille yo ɗum ɗo ar dille yo ɗum ɗo ar kono kay wona dille yo oɗo ina foti laamade walla foɗani laamade yimɓe ɓe ina ponno diwde ɗon ɗum ɗo noon haɗi yimɓe diwde ɗon ko laamuji ɗi nde tafetende nde joƴƴintende hunde nde laamnetaake e hakkillaji yimɓe ɓe hunde nde laamnetaake e hakkillaji yimɓe ɓe te hunde ko nde woni ko fof ko nde yettotonde so yettoyima noon wonta ɗum ɗo ɗum ɗo ina fonno laabde e hakkillaji yimɓe ɓe beele ha yimɓe ɓe mbasa ummanade ɗiɗo ummande oɗo sahaa beele so tawi wonti ganduɗa hoore maɗa ɓiɓɓe leydi fof kamɓe poti e nder leydi kamɓe jogii gueɗel e nder leydi kuule leydi no ngoodi denɗe yimɓe ɓe ganduɗa beele daña jaam daña kisal mbasa tigui tigui habde koye men warodirde koye men so tawi ganduɗa ɓen ɗon yimɓe ɓiɓɓe leydi ɓe woni hen peeriɗo tawi kuule ene ngoodi bawɗe artirde ɗum e gonga beele yimɓe potani rewde ngoɗon lawol mbasa warodirde koye men ko foti no fittanu tan e dow tan ɗiɗo ne mbadda walla tato ne mbadda ko beeti hen beele ɗum ɗon kam e fotani ƴewtede ɗum ɗon fonno ƴewtede addino ni ko ɗum wawata wadde sabu ko mbiɗa ko kuulal ngal nanodiral ngal ngal ɗon kuulal yimɓe ponno ko yowade kono kuuleteɗe ɗe ar yimɓe ɓe wayi kono ko mbasata ko famde kuule ɗe walla yimɓe ɓe mbiya ina ngabba e dow miir kuule ɗo yo jippoyo to e yimɓe ɓe noon woni opposa en ɓe eɓe gona opposa en ɓe fof hen saaha ina jiɗa taccitde kuulal ngal fata o to ɓanggue ayyo ko ɗum woni caɗele leydi ndi addanta ɗum waade noon kadi ko yimɓe ɓe fof poti gonɗo e gonɗo ga o fof ko neɗɗo goto ko neɗɗo goto an hande taweteɗa ko holto bisimilla oto taweteɗa hande holɗo taweteɗa hande e nder hoɗum hande holɗo taweteɗa to banggue leydi ndi gonɗa ko Sénégal walla gonɗa ko caggal Sénégal walla ko a beeti hen ko holɗo miɗoni Richard Toll leydi Sénégal Richard Toll e ko addi foof Richard Toll wona ɗo jeeɗa ko joolol jawɓe jowlol jawɓe mbeɗa andi jowlol jawɓe ko toon jeeɗa e joni noon ummoɗa joni jowlol jawɓe gara Richard Toll ɗo mbaɗa ɗon gandanɗa hoore maɗa ko waɗi fayida takalde pilta ha darna tabal maɗa boutique maɗa magasin maɗa e dendagal dillinirɗo sababu maɗa wonɓe gummo caggal leydi gara e nder leydi gandanɗa gam yidde wurde hen e gueɗe mbaɗe noon ɓe hen gandanɗa nana ɓe nana e hôpital uji ɓe nana gandanɗa hoore maɗa caɗele kewɗe gonir tan gurdam wayni so tawi dille mbaɗi hande yimɓeɓe gandanɗa wiide tan wonde ngal ɗo kuulal ngal jarani neɗɗo o fota ganduɗa wadde dani ko ni hen foti wade oɗo henne ko toñaɗo tawi hay hunde en ganda hen e jahani to banggue kuule ɗe e pinan tan goto foof tan heblo tan jaran ɗum tan warta tan ha bonna gandanɗa hoore ko fewnani beele ɗum ɗon ko lawol walla wona lawol ɗum no woɗɗi lawol kono ko mbiɗen ko ɗum jarani ɗum hanani kono noon ɗum jarnama ɗum hannama e yimɓe ɓe sabu yimɓe ɓe wonɗo tolnoto to banggue haqilantagal to banggue needi yimɓe ɓe ne mbadda ko kaldani yimɓe ɓe ina mbadda ko kaldani yimɓe ɓe hande ko ɗum ɗo loowe hakkillaji muɗumen woni tan feere tan ha ɗum wasnode wadde aɗa andi oɗo tuumaɗo ɗo joni aɗa andi ko tuuma ko so rewi lawol ko hakkude neɗɗo e neɗɗo eyi
ina jogii to ɓe nootoytoɓe ɓe laamna ko ɓe tuuma ko ɓe tuumondiri ko wadde ɗum ɗon fotaani hay gooto ummono ɗum goto fof yo daw haaji muɗum eyo goto fof yo daw haaji muɗum kono noon leydi ndi hannde so pertiɗa ummima ina ara ɗo e Richard Toll hay gooto dawata tawa de pertiɗa jogondiri haaji koye commune o walla jogondiri haaji koye yimɓe seeɗa yimɓe sappo tan ina mbawno humpitodirde makko haaji o kono taliji ɗi pittata leɗɗe ɗe pentire ha wayano jaam ñaaƴo ni so rewi toon ko yimɓe ngoni ga 2 mètres yimɓe ngoni to 2 mètres ala ko yetta sowona yimɓe ɓe elle dawol makko ngol hankadi ne wonti ko dawol leydi fof tewmo wawno dawande leydi ndi fof o liggano leydi ndi taw yimɓe ina dawi koye mumen ina dawi haaju mumen ɓeene ndemo ɓeene ngawo ɓeene gayno ɓeene jeeyoy ɗum ko ɗum ɗon jibbini ɗum ɗon so waɗi ɓen mbiya ko neɗɗo amen alay so min mbaɗa ni min mbiya ni tawi ɗum ɗon fotani wonde fotani wonde kay so ɗum ɓenni mi ɓeydanma hen ko haalata ɗo ɓe balɗe kanko min mami wanni président walla président waɗami ni eyi surtout aɗa andi ɗon aɗa andi nden sa wiyama ka sénégalais tan ka sénégal najo mbiyaɗa ka yo ɗum konngol ngol ɗum firtuno koko sénégalais firti ka ƴeñde ko ɗum konngol ngol joofano joni noon kanko ko ɗum o yeeyata aɗa andi tolniɗo e wonde président jagguirede sago gueɗal suka debbo no debbo wawi webde hannde e sénégal ni marode jaafoɗo aha kay tawi ko banggue ɗen gueɗe eyi jagguire ɗum ha ino ɗum no soka ɗum saɗa tolni wonde président kanko jono balla yo wiide président hunde mbale mo o soke so sokama wiye ko président sokimo o towna compagnie makko ko ngal sénégal nakara yeeyata sokirede ko wi président ko wawata wonde o sogira ko wadde aji sar tigi kanko ɗum o jowata mi anda noon tan beele heɓɓe no paami no ɗum waddata ha wata wiyede ko ngel ɗo cofil jertogal ngel o yaɓɓunno sokimo ala sokimo kay ko duppi oto jana o walla ko waɗi ngeloba ko mawni o yiɗi ko ɗum sokamo te o mandi ko cokketeɗo ɗum kam no hen Seydi Ka a jarama Seydi Ka a jarama no feewi garten tan e ko lawol ngol wi ko tawde kay sénégal najo mbiyaɗo sénégal foof wiyete koye ƴoƴƴo tawde ene wiye noon walla ko abbiti hen tan mbiyen tan neɗɗo foof tan ƴoƴƴo no woodi tan ƴoƴƴo firti tan ko ene funta e famarɓe haqqillaji en e wadde enenne kadi yonti te ndentotoɗen ko way hono dani funti bojel gonɗo on o natta ha laaɓa so tawi neɗɗo noddi en eko nafata leydi ndi eko jiitoɗen hen koye meɗen jaadene muɗum so tawi noddi gandanɗa hoorema ko caɗele koko jibinta caɗele e nder leydi poɗɗen ko rentade foti noon ko kanko anani joni sa wi kanko joni firti ko hankadi won jofaɗo kono on ɗon jofaɗo ndewo haali nde nana e ko yo hare wat yo dartugol waɗe gueɗe mbaɗe noon kono kadi en jii kadi won woɓɓe kadi e landaji goɗɗi banggueji goɗɗi ɓenne kadi mbi ganduɗa kala ko cokkuɗon minen emin ƴaaro wadde en ɓeɗo foof ko ɓesguji meɗen e kanko jiɗanaɗo woɗɓe ganduɗa hooremaɗe jooɗiɓe jappere ɓe eɓe jooɗaka e jappere yiɗɓe foɗanade jappere ɓe foof ko ɓesgu leydi ndi wadde noon ko jaam tan foti wonde ɗon wadde yonti enenne koye meɗen mbacoɗen koye men mbacoɗen ɓesguji meɗen ƴeewen tigui tigui ko nafata en mbawen naftorade no hannirta ni Seydi Ka golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓ moƴƴere kana jarama ay ɓesgu ngu ay ɓesgu ngu jeetangu en mbawaɓe wajade eyi ndugu caɗele mbawi wajade ɓe tan ko toɓɓere nde to tan selline ko addata ha ɓen ɗon no duggiɗo ɓe no mbadda ha leydi kono illa ko ɗum wasa wadde
kono woni yoɓe nangue mbiya min mi jeeya nangue kuccel woto banque kono weeɓani ko goto fof ina haalana galle mum walla no ɗum tan rengo deƴirta noon tawde hande konngol ma yaltinde wiye wonde lana e nder ndiyam pirata manda ko yitani mbimi konngol ma hande yaltata ko an Idriss Ka haali wiye wona Idriss haalata ɗo ko goɗɗo haalata koko goɗɗo haali vidéo ma yalta wiye wonde wona vidéo ma wonɗo ko vidéo goɗɗo wonɗon ko goɗɗo wonɗon eyi ɗum ko montage walla ɗum noon Seydi Ka sabu fonnode salade ɗum ɓe ina mbaɗa ɗum ɓe miijano ko yo mbaɗ ɗum ɓe ene mbaɗa ɗum ko ɗum addata woni nde no hawni noon kan en a jarama ɗum noon Seydi Ka hakke ala kadi bandiraɓe mbaɗen ɓe kettima kadi ɓe nani yiyande maɗa so tawi kadi honno ɗemgal suutima tan miijoji corat wasata kadi wooda kadi sorduɓe on ɗon banggue ma wona ɗumen kadi kañumen kadi no natiri e nder yewtere he walla kadi e fannu patuɗo e nder yewtere he hokka ɗum hokka taɓɓere nde fodde mum ha timma a jarama mawɗo tedduɗo Idrissa Seydi Ka golle ma jooɗi peewi en calmini noon musidɗo meɗen hono Basirou en mbimo Seydi musidɗo men Basirou en jettimo jaarimo no hannirta ndani omo hetto en toon to hello Facebook Basirou Sy gorko mo Diatar a salminama a juurama golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓɓe moƴƴere garten e musidɗo meɗen Yahya Ka caggal gummiɗen toon to Idrissa Ka ƴeewen kakaɓe holto ɓe paari en hannde ɗiɗo kikiɗe e oɗo kikiɗe mbiyen gaccon hakke en calmini noon abbiɓe en ɓe kamɓe kala e kuuɓal ko wayno sokhna Khadidiatou Tall sokhna Kadiata Abou Salif Diallo sokhna Hawwa Wade sikki ala sokhna ɓe gabbima jettama jarama Yahya Seydi Ka jaam Allah ñallema ñalle jaam ceerno Abdoul Seydi Ka Pullo nden kallema a salminama a juurama ñaganama Allah moƴƴere Yaya Ka jokku hojomaji hayso ɗiɗi tan mi ami ara joni nani bisimilla sa nanan tan mami ara joni une minute ok yewtere e toɓɓerde elle ko manifestation ji ɗi yimɓeɓe wona ko ɗum eyyi wala manifestation ngaji ɗi walla ko ɗin ɗon eyyi ceerno Abdoullah Allah jarama a jarama Amadou Seyni Sow Pullo gorko mo Koundel ngaari nima min calmini sokhna Hafsatou guiɗo Cheikh Souleymane Ba Allah salminama tigui rigui en calmini professeur ɗo woni no woniri sokhna Jodel Sare bébé Diary Aissata Mar Debbo mo fane ndoro galle Allah mawɗo Amadou Dongo bandiraɓe fof calminama e kuuɓal tan mbaɗen morlal jiire eyyi Sénégal de ne metti haalde hande waɗi Sénégal mettude haalde hande ay hata ha mbiya yimɓe holko ɓe jiiɗi e haala ko ɓe gañi par ce que so tawi neɗɗo anda ko yiiɗi anda ko añi wajade ɗum weɓata manifestation waɗa yimɓe gara noto walla meeting tan waɗa hade men arde manifestation mbaɗen tan meeting waɗa yimɓe gara noto ha mbayno buubini ha donka yiyeede leydi kala to beddiɗa leggal saggat Allah yimɓe hewde wiye wonde woro so woote dawi tawa joomum hay carte joyi wawa dawde ɗon ko Sénégal naɓe mahori noon ko Sénégal naɓe kadi bindori noon ko jiita ko yimɓeɓe kala tan to birwiɗi walla dille ɗe keewi ko ɓuuri hewde ko hen yadata tawa anda ko yahata e dow mum anda ko yahata e dow muɗum manifestation ji baɗoji ɗi ko yahata hen ko e nder temedere sa namdima capanɗe joyoɗe pourquoi mbaɗɗon ɗo hen manifestation haalana tan wiyatma wonde ko yimɓe gari tan min mi ari walla mi yi yimɓe ne jaaha tan mi rewi hen sino neɗɗo ne anduno ko ummini ɗum ko ne jari umminde ɗum ara haaɓe ko foti haaɓede ko hoota tawa ko foti wadde ko hayso wona haaɓede mbiyannomi ara seppa ko foti seppude ko hoota wiya wonde min ko adduno kam komi waɗi ɗum kono jomum arat weddodire kaaƴe fiye hen gañe hen ware hen walla wara hen tawa jinnaɗo mum tinani yeehi kañum anda ko nawi ɗum hen ni d'abord ko Sénégal way noon yimɓeɓe liggaki janggani goni tan koye laaɓi ɓeɗo ko yelatoɓe jogui potuji ko almuɓe won hen gona hay almuɓe ɓeɗo ko empruntéɓe ɓe ko sofreɓe ɓe ko menuisier en ceerno Aliou Ba wiyata ko beddaji fof ne jibina ha wi dudde yimɓe
kala jiiɗo dilde ko heen rewata ko Sénégal wayi noon yimɓe ɓe hay gooto waawa wiide ɗumen oto njehee ɗo ɓe mbasa yaade ɗo ndertoɗe ɗo ɓe ndertoo ɗo nde wonnooɓe nganndaa ko ummini ɓe won heen mbimi nganndaa ko ummini ɗumen nganndaa ko yahatee ko jolfo wiyata ko tan komo rirando o tan nawata ɗumen yimɓe ɓe ngari tan enen fof en jaadi heen so wiyama dogen so beddoɗen wiide wonde noon yimɓe ɓe oto ndewe e ko waɗete ko ɗum ko hunde tiinde no feewi haalande ɓiyum nana jooɗɗo haaɗa ɗon hande hunde fof ɗum ɓuri tiidde hande hunde fof ɗum ɓuri tiidde ɓe jahata koɗo ɓe mbela ɓe jahata ko ndeɓe mbela ɓe gartata ko ndeɓe mbela kala ko ɓe jii ɓe jantata heen oɗo joni uus biyeteɗo o so tawi uus ummima ɗo hen janggo e jaam wi wonde dille ma wod dilluɓe kono ma wodɓe dillani kono ko ɓuuri hewde mboɗo yakori ma dillin seeɗa so tawi noon ɓe jii wonde heewi mouvement tan wu waaka kaaƴe wirwir ɗo ne duppe ɗo won hen ko ɗum ko ambiance dow mumen ko enen ko beelama e dow mumen jahata jagga ɗum ko fijirde jahata ha jagga ɗum way kono fijirde ni tawa ene pellodira en beddodira kaaƴe riya won maayoɓe hen jomum jahata ha jagga kono fijirde ni ala ko ɗum tiiɗi yomi ar hen ala jagga ɗum ko fijirde watta ɗum kono caahan ni jiita ko sukaɓe ene doga enen diwa ɗo ene beddo kaaƴe ene gulla ene dogga ha ɓooya kadi garta ene dogga jaha ene garta yahata kay ko way kono caahaneje mbaɗata ni ko ɗum nawata ɓe hen ko ambiance ɗi nawata ɓe hen hay lambaji ɗi so mbatten soɓe jalti lamba no jiita ɓe mbaɗata hen beddaji ni ko fijirde nde bandiyaga ngal fof tan ɓe nawrata lawol gotol enenne ko ɗum heeɓi en hay goto hatta ɗo foti ha ɗo yahata ko foti yaade ko yaltade yaha fiidire weddodire kaaƴe ha ɗomɗa ha heyɗa arta yimum wiya wonde an walla bamum wiya wonde an ko jahanoɗa koko hollum wiyatama wonde ko ɗum ɗo saabi mboɗo yalta wiyatama noon ko mi yi yimɓe jahata mi rewi hen mi yi yimɓe ne jaha tan mi rewi hen mi yi yimɓe ne beddiyo kaaƴe mi weddima mi wi yimɓe ne duppa opponoje mi duppi mi yimɓe ne mbiya kela bitikaje minne mi heeɗi ko ɗum woni Sénégal jiida e ga ñande manifestation baɗɗo fayde waɗi ɗo français ɗo manifestation waɗi ɗo e ndi ɗo leydi pinɗo fof tan andi ɗo daroyto ƴetti bisuji mumen ƴetti trainaji mumen jeehi to kawre toon mbaɗi manifestation ɓuuri ujunaje temedere neɗɗo walla ujunaje temedde ɗiɗi neɗɗo goni toon guila subaka ene gandi air puɗɗoto enen gandi air gaynata air puɗɗoto o puɗɗi air gaynata o gayni kaali ko poti haalde ko sarodiri enen noon c'est pas le cas wayani noon enen wayani noon no enen yimɓe ɓe to jahata to eko yahate ko ene manifestation ji ɗi mbayni ene mbaɗen ni ene woɗɗodiri eko droit wi ko eko manifestation wi ko enen wona noon mbaɗen ko yimɓe jeehi tan en jeehi yimɓe garti yimɓe darima en darima yaya ka eyyi bisimilla wadde ko joom haali ko wiide renndo ngo ene ko ɓuri heewde janngani mi sikku kam aɗa yaadi heen Mamoudou Diom komi heeɗima e haala makko toon panomi aɗa so neɗɗo ne jogii gandal walla ne jogii famamuya wona ngare tan jeehe walla jiya yimɓe ne beddo kaaƴe tan jaha jantane aɗa weddo kaaƴe aɗa feewi aɗa ware tawa andani holko yahate ko woni mbarto tan dow bolpuyiɗ hay so neɗɗo ala famamuya walla hayso janngani o may taw en nana haala de ɗo kene wasa janngude taw ne wonde jogii pinal enen ko wonɗo hen laddeji ko heɗoto kam ɗo hen ko walla ko wonɗo laddeji ko woodi ko ɓuuri hewde nde ummoto Sénégal hay inde mum so windama anda kono hande ne jogui pinal wonko wonɗo haala neɗɗo tan ni tan gaare ɗo wawa nawdema wonɗo gaare wawa nannudema mankude pinal ne hen mankude golle ne hen mankude haaju ne hen ko ɗum saabi kala ko ari nawor sukaɓe men nawor yimɓe meɗen meeting so ari yimɓe ari e neɗɗo goto o yahay oɗo meeting o yahay o meeting o yahay o meeting arnoɓe ñanden Keur Massara ɓe sa weela mbiya ko hono ɓeɗe gaari hanki Thiés ene wawi ni to ko ɓeɗe gaari toon par ce que ɓe jahata ɗo ɓe gara ga hen ɓe ganda koɓe jiiɗi wiyata noon bone noon wiye ficcallaci d' accord par ce que ko neɗɗo sene yaaha ma anda ko nawata ɗum ma anda ko ummini ɗum neɗɗo ma anda ko yiiɗi kono enen non c'est pas le cas wona ɗum woni to meɗen to de ko jomum ummima tan ko mo riranɗo o tan mi haali ɗum kay joni ko mo riranɗo o tan mo ummima tan yimɓe fof ndewi hen selli ko ɗum woni to men to komo riranɗo o tan woodi selli de yimɓe jiya yimɓe ne doga tan e ndewa hen woni fof yaha rewa hen waɗa manifestation weddo kaaƴe taw andani ko yahate koko woni
mois de mars oɗo ɓennuɗo yimɓe 14 maayo ɓe ko ɓuri hewde jinnaɓe mum mbi wonde jahano ni manifestation jano tan ko haaju men walla ko taweraɓe jiita ko yimɓe ne gulla jalti jahi go ne wulloyde voilà jomum finalement arta tan wiya wonde ɓiye maayi ɗum ko wasé ɗum ko wasé ɗum ko a janngani a nani konngol jinnaɗo ma jinnaɓe ɓene mi yalla yafo ne woodi hen tinnaki wiye wonde so hunde waɗi mbiya sukaɓe mamo kaale ɗo ɗum ɗo nawrani on wona wonda a toppitaki tigi ene arta tan ene ñaama so hiiri so wottima gayni walla so hirtima gayni yeehi nde arti fof ne moƴƴi so yi wulloɓe ne kella bitikaji walla ne weddotoɓe kaƴe ha weddi o kaƴe anda kaaje beddeteɗe ko goni anda kaaje beddeteɗe ko goni anda ni sababu pourquoi ni kaaje ɗe bedde oɗo wiyam wonmo tooñi oɗo wi tooñani wiyam wonde wiya he lawol min kay ngare naworta kam ngare pourquoi nawreɓe ngare wawa naworde wallahi ngare kay nawwortami kay ko ganduɗa hoorema wiyama nabbaji nayi oɗon mbaɗa manifestation yo pommon waɗe yo ɗum ɗo waɗe eɗen ndenda ɗo mi wonde aha ɗum ɗo ko hunde wuuro mi ari mi yanti hen kono caggal ɗum hay sukaɓe nderima garas nabbaji tan beddo otoji kaaje walla ne mbara mi yaha mi mbara ko mbaɗami toon holko mbarata ko woni holko adde mbara holko addi haɓe mbara toon holko ɗum woni holko joli holko ɗaminɗen holko jiɗɗen holko kaɓantoɗen holko mbiyanɗen en mbaɗnen mbaɗanaka kono noon yiide yimɓe ne jaha tan jaha ndewa hen ɗum saabi noon voilà enen to men to kala ko ari mbimi ko ɗum kala dillinɗo hay janggo e jaam so uuse wiyama yo ar wi wonde arani wonti angada gendarme ɓe ene mbiya wonde wo ara ɓe ne fodira sa yi ɗiɗo tato jalti tan andu sukaɓe fof ma wiyeɗa joni kan wawi wode hen kula wiya wonde yimɓe mbiya oto jaaha par ce que ne anda hande moni fotation koko monti ɓeɗo mbiya ma banni ɓe mbiyama banni yummiraɗo jaɓaɓe jinnaɓe mumen ɓe mbiya wonde oto jeehe mbasa yaade walla jomumen mbiya wonde ɗum ɗo nawrani min par ce que hande kam wonko fuɗɗa waɗede véhiculé oto neɗɗo hay goto jaɓne haɓanede neɗɗo oto neɗɗo jaɓa fiyanede neɗɗo moni fof yo yaha woni ko woni haaju mum moni fof yaha ko nawri ɗum gonga woni hen ma wonɓe garani kono wonɓe ganduɗa hoore ma ala ko jarna ɗumen hen ha yahoɓe ha mbiya wonde min hay sinno ko jinnaɗam o waɗi ni walla o waɗi ni walla naggam min ɗum mboɗo yaadi hen wono anen jaren ɗum est ce que noon ko haalte ko est ce que ko jomum haala ko noon foti mum aussi est ce que kaalowo o ko noon foti muɗum ɗon de kaaɗi kam est ce que enen ko kalten ko est ce que ko noon foti meɗen machallah ala haade ko kaari wonɗo tan walla kaari wini tan minen fof min jaaɓi min jeehi la preuve tan mi hokkon joni la preuve tan gonga tan peeƴo ni hakkude meɗen oɗo gonɗo Canada ne ƴetto yummiraɓe babiraɓe sernaɓe e waɗi e mbita ni waɗiyaɓe sernaɓe e anduɓe e mawɓe e rewɓe ɓe mbiyani ɗum en mbaɗani ɗum mawɗo leydi e sohnaji mum ala fof mo ƴettaki ɗo yummo e bamum pourtant ko kanko foɓɓanteno so waɗi hakke ujunnaji joyo ujunnaji jeegomo ene daranomo e direct makko Facebook e TikTok WhatsApp no e TikTok e Instagram hanki holko yaltini wona wi ko uuse omo jogui vidéo ji muɗum omo jogui audio ji muɗum naggam iwi jeeri feewi walo jaɓannoɓe mo hanki ɓe guila subaka ha joni gon ko ƴettade yumma ko ene mbiya wonde ko wona neɗɗo wona naggam mi wawa wadde comprendre min hanki kala ko gonga ene waɗimi arrangement ko kalmi hande ko waɗanima arrangement mbiya ko kalano ko wona gonga non ko kalmi fof ko tan wona gonga walla ko kalmi ko wona ko gonga wawa wonde neɗɗo ma anda ko yiɗi neɗɗo ma anda ko ummin ɗum neɗɗo ma anda holto feewi anda to ummi anda to feewi anda to yiɗi min ko ɗo tan gomi ko ɗo jinmi ɗum ga no waywade fof waɗanimi intéressé haaji mala hen kono mboɗo ga hande mboɗo ga janggo aɗa won tan no wi jomum no wonti tan kundal lulde ɗo koɗoyɗen fof tan ɗon jaha tan sen gayni tan beddoɗen ɗo kadi mbaɗen kudal gongal beddoɗen ɗo non c'est pas ça neɗɗo wata noon enen noon Sénégal ngo ma Allah faabo yimɓe ma Allah faabo enen kono génération men o ko ari fof nawara ɗumen hande o kay ɗo jarten ɗo ko ari fof nawara ɗumen ko guufi tan so hendu wi tan ko nawori ɓe ganduɗa ko ɓe jiiɗi ɓe ganduɗa ko ɓe gumonto ɓe ganduɗa ko ɓe kaɓanto aɗa yinta ko étudiant ji université jangguɓe droit master so jomum joɗimila hen ene haala cikkata vraiment ko kañum e gonɗo nabbaji si walla ne ɓoola baji o poti tawa hay meeɗa nadde école nandi poti miijo neɗɗo kay jangguirta ko ha jogo hakkille timmuɗo ha jogo miijo timmugo ha wawa serdude ko moƴƴi e boni ha anda mboɗo mi wawi nadde ɗo mi yalta ɗo walla mi wawi nadde ɗo mi wasa yalta ɗo walla ɗo hen jaari yominaɗo ɗo jarani yominaɗo ɗo kono so nani jomum ne haala an hoorema ko an hersata taw ko biyo ko jogui master université université étudiaji eko nandi hen ene wayno leydi ndar télévision ngaji ɗi ndar débat ji ɗi ndar wiyaɓe ɗum koɓen ko intellectuel ɓe heɗo débat ji ɓe kalata ɗi
an hoore makko an hertata heɗo journaliste ji ɗi heɗo koɓe kalata ko jannguɓe waɗa ɓiɓe informé heɗo koɓe kalata ko heɗo koɓe kalata ko a nanowo wolof walla français heɗo koɓe kalata ko mbaɗa tuma haade pulaar o heewani hono ɓe hay pulaar o hannde jasɓene heen wiyeɓe wonde so tawi a wondani e naggam a janfima Cheikh Souleymane Ba a janfima Ousmane So no a janfima Seydou Oumar Foutiyou Tall naggam e naggam hay ɓeɗe ɗe jogui ɗum hannde wallahi bandiraɓe ko woni gonga ko neɗɗo ma anda ko foti yaltude anda ko yiɗi anda ko yiɗa anda ɗo foti haadde nana konngol haysa janggani yata nani konngol jinnaɗo ma a janggani a tara nanade ko noni konngol jinnaɗo ma ko ari fof nawarma o keɓɗa photo kadi arta e fawto jinnaɗo ma goya ha tampa goya ngo ha heewa mbatta e ngo heddone gonta e mette mumen sappo e nayyi maynoɓe ha hannde million ngaji dendinteɗi ɗi ala hen fof mo capanɗe 5 ujunere wiya nawne jinnaɗo kaari million ngaji dendinteɗi wattete tan koye meeting ngaji wattete koye goɗɗum e goɗɗum walla hen dendina mbaɗa e poste uji mumen mo jiiɗa fof ne fiya martu goɗɗo on en jahani en mbusani métre tawi ko gayr jaɓɓal jahate en mbusani métre on jarama merci on ñagama yafuya jarama Yahya Seydi Ka yo gene yoɓɓe moƴƴere jarama no fewi kadi haalide haali ha heewi haala ka foof kadi eko waɗi mana wonko ko rondi wonko ko jangguinta wonko ko tindinta e wonko ko findinta ɗum noon yo Allah rokku en nande e famde no hannirta ni Bassirou Sy gorko mo Diatar aɗa wawi noddude en noddani toon to Mésancière to aɗa ñaagui konngol hello Facebook nodden to Mésancière to mbawa tigui tigui nadde e nder yewtere he no hannirta ni en calmini ɗon hono Balla Sow ne wonde meɗen ko noon kadi Amzo Sissoko ne wonde men toon to hello Facebook ko noon kadi Demba Thilil Ba gorko mo ami wiyaɗa saminama juurama wonde men toon to hello Facebook ko noon kadi wondude Aliou Ndiaye on woni Demba Ndiaye Dillane saminama juurama e ñanden kadi natande maɗa waɗi fayida no hannirta ni ɗum noon ƴeewen holno dowo walla ko musidɗo men Bassirou Sy gorko mo Diatar omo e ɓoggol o yetto joni o ƴetta konngol no hannirta dani weyngo ɓeɗen leeli seeɗa Seydi Sy sa wande jaam Allah ñalema ceerno Abdoul on calminama on juurama salmitama e juurama Seydi salminima kadi mi salmini dental ngal fof salmitamama guiɗo kadi mi weltima kadi e yewtere tende en heewi nafoore yalla weltima wonande keɗiɗe jiɗɗo naftarade gonga kalɗo koɗo en rondi ki heewi konngol ceringol en addi guere kewɗe en tombi ɗum e nder haala kalten koɗo yewtere wattende hannde ndeysan jarama ko yewtere wande nafoore e faade nder leydi aduna wona Sénégal tan ko aduna foof Pulaar wi sa moƴƴinani ko ma a wawa fewnude goɗɗo gonga nanni so yejjiti hoore ma a andan umminɗa a anda paaɗa ko poɗɗurtade hol umminɗa sanne nder haalam ka kala min kon paamirmi e ko nguurmi e ko jiimi gasi jogui droit eyyi sabu hannde sa ƴeewi nguurna men hannde gooyi men enen haalloɓe ɗo yeti adi fof ɓesguji ɗi manque fewde e needi ko needi noon kala ko ala potal wawa wonde pewal wawa wonde faamumuy wawa wonde sabu min ko mbeɗen ɗo ɓesgam nin Dakar presque wonti Pulaar hen Jolfo hen mbeɗen haɓe jamme ñalawma pour neɗɗo sa ala needi a anda aɗa paaɗa a anda ko nafarma a anda kadi nafoore leydi saka mbawa jaggude sanne min mi yinde ɗon yiyande e nder men rendoji men hannde e nder Fouta hannde Fouta fof sa ƴeewi natti wonde Fouta bo foti wonde wonti Fouta goɗɗo mbar Foutande eyyi wonti tan ni mbima wonti Fouta goɗɗo Fouta wonko foti yidde hannde wonko foti dañde hannde ha heewi surtout nder laamu jahoguji ɗon e ndiɗo leydi Sénégal Alpulaar mbiyata enen koye men Fuutankoɓe woni ko manquinde na heewi e nder men neɗɗo noon sa timmani so goɗɗo arema jiirama noon yirmani noon jaggirtuma kala no sakke ma yirma neɗɗo noon kala neɗɗo yirma ko noon jaggirtuma tawi enen ala ko jiɗɗen haske wonko jiɗɗen ya kokone en mbawa humtidin ko jiɗɗen ko sabu hannde Fouta 60 ans Sénégal e laama Fouta suwa dañde haydara poddum e nder Sénégal eyyi
soit dañci min Sénégal kala mi ko toon ngurmi toon gandi e nder rendo waɗimi haalde kala ngo waɗi wiide haala kani ene sari ene juuti gueɗe kewɗe mbawi nadde hen waɗi jumpude e nder toɓɓere sabu politique men hannde wona politique mbatten ko puyi ko e nder politique sabu politique ene waɗi leñol maago kono politique e paramon leñol maago foti wadde ko fodde e nafoore potal e leydi Sénégal ɗum noon hannde ala toon ɗum hannde ala toon e nder Sénégal wonti leñol maago nde leñol maago kala ari ɓamtade leydi wotta pina kadi wotta fof ko majjata ɗum min jiiɗi eɗen jiyande e nder Sénégal hannde laamiɗo hannde ko pullo feccere pullo o wona pullo 100%. eyi min yanna ɗum min ko métis kanko fof wonde métis wonko waɗi noon e nder fulɓe kadi bonni kadi a heewi e nder koɓe men fulɓe jafindoroɓe e nder koɓe men ɗum gila Mauritanie gila Sénégal ko même chose ɗen ñaagi Allah kadi yewtere men nde fof mbaɗe fere yimɓe gatta hakkillaji men gila enen emen nder koɓe men e ɓesguji men ɓesgu neɗɗo noon mahata ɓakkere mahata gila woni heccere yaade hen so yoori daro yaade hen min ɓiyam ɓesgam ko haare jamme ñalawma yam mbani poto waade yam gandu ɓe poti yaade yam jog ɓe poti jaggude hay politique o ɓeɗa haaldema ɗonete neɗɗo so garimama surtout mama jogimama ñiiƴi kono noon kadi anne kadi woto gar kadi ha bonna ko poɗɗa hebde ko so neɗɗo hannde so ƴeewi hannde ɗeɗo balɗe ko keewi ko Sénégal ko musiba mawɗo so faddaka ko musiba ɓurɗo bonde musibaji jogor arde leydi ndi kono ɓe ɗamni kadi laamu ko so woodi ɗum ɗo fof fotano wonde laamu en manki eyi laamu ngu ene manki leydi ndi manki laamede kadi so ƴeewi hannde kadi min e ɓurmi waade woyde hay laamiɗo hannde no foti waade ni o mankini rendement ko takkima ko kadi ɗum kadi ɓuuri bonde sabu ɗum ɗo woni hen ganduɗa bonni martaba fulɓe a heewi ko taaribu ko bonni martaba fulɓe a heewi ɗum min mbiɗa wayi ɗum e nder yiyandam min e nder politique Sénégal Abdoul Wahab kala ko jiiɗa e aduna wonko sabbini ɗum neɗɗo noon sa rondima kosam a hippani a rewa nder jeere buubi ndewema so ƴetti tew a rondima a rewa jeere buubi ndewema kamɓe laamatono en kepti ha laaɓi en laami jooɗi il faut ɓe ngullo il faut ɓe ƴetto il faut ɓe bonnir il faut ɓe kaala donc c'est normal sa hepti ko jomum heptanno kañum wona ko wullide en wofta en bonno kono an woɗɗo ko bonno ko ƴeew ko fewno ko leydi ni jagga hen mbaɗa hen kala ko yooɗi holko heɓta ha jomum ene ngulla kamɓe mbiyata kamɓe tan laamtono Senghor laamim hay goto nanani haala Abdou Diouf laamim hay goto nanani haala Abdoulaye Wade laamim ɓuuri ko bonnude leydi hay goto nanani haala Macky Sall laamim mbiya pol nde Sénégal mbaɗa yetta wona pol ardi ɗum kono ceerno Bachir mo sikki hannde elle hannde gullo walla mo dille muɗum ɓuri nanede hannde e nder leydi he to banggue honno dartiyankagal manan opposant mo ganduɗa hannde ɓurɗo hannde hewde dille e on ɗon so tawi a ƴeewimo wona yawde mi yewananimo ko woni ko kono to banggue leñol makko wona kewgol no feewi hannde so tawi wiyama gowlegel ɗillegel leñol makko wona kewgol kanko o yaadi ko e leñol makko o yaadi e leƴƴi keddiɗi enen koye men eɗena toon wadde kala landal gonka e nder leydi ndi eɗena toon wadde firti ko hannde o ko doole ɗe fof ndendi gonti doole goote beele doole ɗe fof so tawi ndendi dokki neɗɗo doole leƴƴi ɗi fof kawri ina rokka neɗɗo tan fartange tan gandanɗa hoore maɗa kañum fooɗanade ko wona hakke muɗum ala min e yiyandam ko kalɗa ko joni e nder leydi Sénégal hannde kala laambi ɗum Sénégal na fof ndendi laɓɓini ɗum min kalam ko min Abdoul Wahab ko gurɗum e politique min mi waɗa politique mbeɗa yaa politique mbeɗa yaa rendoji kewɗi kala responsable gadɗo 80% min mi yimoɓe mi heeɗimoɓe mandi gueɗe ko kalata ko adduni wiide noon hannde Macky Sall ko Sénégal na fof lammini ɗum
wona fulɓe tan sa ƴeewi ko wata fulɓe woti ko heddi ko woni ko ɗum tan wawa Lamine Macky Sall ko woni firti noon ko Sénégal fof Lamine Macky Sall par exemple ko dokkumami yeru tan quoi par ce que adni wiide noon pourquoi wonɓe walla woni konngol jalti joni nde jaltata nden holko addi ɗum woni kalim konani ɗum ɗo addi ɗum woni konngol ɗum ɗo addi ɗum tigi woni konngol ɗi oko pullo oko jolfo oko séréer oko ɗo noon kadi il faut kadi yimɓe paama kadi wonko holko sabbin ɗum par ce que adni wiide nder yewtere nani e fof yewtere namni ko heewi mbeɗa wawi jumpude ko heewi e nder yewtere gaɗɗo nde poyam gaɗɗon o mana mi sikki mi yaltani ko hen gonmi ha joni quoi ko hen gonɗa kono aɗana arde seeɗa yiyande politique mbeɗen so naati yiyande politique yajat seeɗa ma en kaal programme uji ɗi kaalen ko wiya noon e fewne ko heeɓi hen fewnede ko wiya noon e fewne ko dañani hen fewnede ko wiya noon e fewne taw ni fuɗɗaka haydara ɗum ɗon fof nana e nder hen ma haale fuɗɗode laamu Macky Sall ma haale hakkude laamu Macky Sall ma haale ciltirɗe laamu Macky Sall firti ko e cimtul mum gonɗen kono enen hande jaaruɗen tan ko enen Macky yo Idriss Seck yo Ousmane Sonko yo e gueɗe woɓɓe e waaɓe noon jehen ha toon to Gazouani laamu leydi Mauritanie laamu leydi Mali Burkina Faso aduna o fof kuuɓal tan mbiyen e ko hande o beele yontani so tawi ganduɗa ɓen ɗon hono wiyeteɓe politicien ji en dawriyankoɓe so tawi ɓe noddi en e ko ganduɗa nafoore men ala hen e enenne kadi hol dartande poɗɗen dartade beele en jahat tan mbarodira ɗen e kamɓe ganduɗa so tawi dille mbaɗi tan no Aluseni Sow wino nane ni walla ko Yaya Ka jomumen tan nangge tan kañumen nangge mofte balɗe ɗiɗi tawa ɓeeto nana mbara walla tigui tigui nana nangga eɗe bedda e nder kasoji e jinnaɓe men en tamboɗe lorani beele enenne yontani jogoɗen hakkillaji ɗiɗo funtiji kam hankkadi natten ɗum tan jabde enen gadduɗo programme jaadina programme kono gadduɗo yo en mbarodir kañum yo dardo ha tiiɗa kañum yaaha warodire mbasa warodirede ɓesguji men mbasa dañƴe caɗele wadde hol erago maɗa e ɗinno ɓesguji holno fotata dartorade ha mbawa tigui tigui Abdoulwahab Allah jarama en wawi ko miijaji ni comme no kadiri mam ni waɗa hunde fof noon kalke jiiɗa jogui sababu holko addat ɗum sa ƴeewat holko addat ɗum a wawa yaltinde ko jiiɗa ko yaltinde adda ɗum ken nedi ndi woni adda ɗum kadi kono hande rendoji waɗoɓe politique 90% hande wona politique en mbaɗata kamɓe kadi ene noddeteɓe kadi 90% wona politicien ji gandani ko jaara ko goni e dow men sa anda hunde kala ka naate hunde waɗa fete ganda ko ɗum woni taw joomen gara tan muncino naate nder walla gara tan ko jii Abdoulwahab mbeɗa yiɗi ɗum naate hen walla Abdoulwahab ni way walla Abdoulwahab ni way tan naate hen Abdoulwahab jandi munde fof tawa o goppa intérêt leydi ndi hande so noddama hande ko kala ka nodde hande ko ɗum wawi wonde foof surtout politique kadi andu ko mbatta andu mo kaldata o ganda kala ko holko haalata holɗo fayi politique e niɓɓiɗi politique neɗɗo a wawa ɗum andude sa wona nder mbusuji a wawa ɗum ɓeyde hol payi kono neɗɗo kadi sa yi ha ɓooyi wonko jiitata fof jertinde hoore ma sabu ko maayi ko hande e nder ko noddal ɗiɗo jarani mayde fotani mayde ɗum min mi yii ɗum hande e rende Sénégal kadi mi yii ɗum ɗo kadi ɗo e leydi ndi hoore mum ɗo yetti ɗo e leydi ndi hoore mum hanki tan goto mabɓe ɗo hiiri hanki e Bergamo wadde politique mum woni Khalifa Sall ɗo e Bergamo ho hiiri hanki ko haali ko fof nani kono noon nande kadi e famde wona gotum sabu hande so noddama hande ko ɗum wawi wonde ko ha siki nder Fouta enen kamɓe waɗa politique nder Fouta keɓe noddiri min ko ɗum woni ƴeewa noddowo ɗo holko woni holko addata holo fani yimɓe ɗum ɗo mankade en hande nder Fouta machallah kadi e rendoji noddoɓe foof e nder politique 90% kala ɓe jooɗiɗa yiɗɓe yo yaah yo leydi ndi yaah noddoɓe leydi ndi yaah ɓen nottaki noddireke ko wujjoɓe ɓen notte haalaɓe ko boni ɓen notte ƴettotoɓe ɓen notte ɗum firti noon wonde e gandani jaten pour ko hewde 90% jatan gandani payi jarama mankude gandal nini hen mankude jangde kadi nini hen politique jangguete jarama ceerno Bachir machallah jaram jafoɗum noon min ko noon jirimi quoi e yiyande meɗen e yiyande men e politique ono dogorata dani e hande hayso woni tonggode meɗen abbiti koto banggue nedi men banggue sukaɓe ndi
won namdal noon woodi ɗo namdal ngal wi wonde ko ya laɓɓinan yimɓe ɓe wonde hoorejo leydi Macky Sall wonde ko métis so tawi wiyama Macky Sall wiyete ko Macky Amadou Bouɗi nawe ha toon to guijilon so wiyama ganduɗa hoore maɗa Macky wiye Macky Coumba Thimbo voilà ɗeɗo hen foof ganduɗa hoore maɗa koye nder Fouta he ko hen nawtate ko hakkude guijilon ganduɗa hoore maɗa e ndulmaji joni an a wi Macky ko métis holto fandare ma yaari jafta tan ko ɓuuri raɓɓide tan seeɗa on saaha tongue eyyi fandaram yande hen wonde haaki needi fuutankoɓe neɗɗo wawa wonde fuutanke inde mum yettode mum asli mum taw wona fuutanke ɗum waɗi wiide ko métis kanko séréer hen haalpulaar hen ɗum woni métissage o ok moƴƴi min ko ɗum jiirim kadi ɗum kadi janggimi ɗum kadi jimi histoire makko machallah moƴƴi eyyi kadi ndo arde kadi on woni mimi andimam guila o wonani e nder politique oui mimi andimam guila wonani nder politique o guila naatani e politique eyyi kadi won kadi ma heewi haaldake nder a jaram aɗa andi Bachir jewte men ɗe aɗa wawi joni haalɗo tan janggo nana audio ma ne yeehi banggue goɗɗo ɗum noon hen saaha taƴat tan koto raɓɓiɗo tan beddo voilà a haali nana janggo e jaam yimɓe ne gara ne mbiya wonde hoto fawi ɗum o mbaɗo ni batuɗum dani e gueɗe mbaɗo noon tawde yewtere nde ko yahore ko nde hettatede kadi dingal kala ko joni ari e wasa janggude e wasa famde e wasa yettade e nande hunde taw ondaɗe ɓaari tigui yewtere nde ko nde 2 heures de temps kono aɗa wawi ñande wonde jeeya audio jeeyaɗo nder yewtere taw ko waɗi ko mintaji ɗiɗi taw ko jomum to yiɗɗo ko ɗon tan sodori a jarama seydi jarama jafoɗom noon min ko noon pamirmi dal jafoɗom min tuma dim haalde kalim ko e on jarama e mi weltima yallah hokkin ñalde jaam yallah yo moƴƴani seydi Sissa Wande an to finere ma woni Bachir ato yalti ɗum noon en jettimo kanko Bassirou Sy gorko mo Diatar golle makko jooɗi peewi yo gen yo moƴƴere natande makko waɗi fayida no haalata ni goto kala ko yiyande mum haalata e nder yiyande he kadi jiyanɗe goɗɗe kadi mbawi feñde e nder hen ɗum noon keddotoɗen ko hojomaji seeɗa en calmini Demba Ndiaye Dillane gorko mo Bou Samba e Guderi o saminama o juurama eɗen gandi kadi kankone kadi ko kettoɗe jewte men o naata hen machallah en calmini hono Fama Debbo Dulmaji Demɓe jeejengo omona toon to hello Facebook o saminama o juurama Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti Belel Jeeri salminama juurama ɗum noon ma en ketto hunde seeɗa tan kala joguiɗo konngol e ara tan kadi de tonguen yewtere nde ko ɓuuri raɓɓidde e calmini noon Amadou Ndongo mo hetti en toon to hello Facebook ɗum noon kettoɗen Amadou Oumar Baydi no haalirta ndani garten tonguen yewtere nde hankadi so tawi won jiɗɗo konngol bisimilla a jasna sara layye wonta bina banno khatin sigagan wogangali ndibe wina layyo duna yasoni tan yeeri duna ko belel jeeri tudi jaren beebi ngoren jabana yawm alayna jabu kala nani gor fumi shuwi wal fumani shuwi jari shuwi wal jarani shuwi bogiya min lili bogiya mandara kulluhum ya rabbal alamin amin ya rasul bin allah wa fatun qaribun وبشر المؤمنين لا حول ولا قوة إلا بالله ndile yo duna ko belel jeeri tudi jaren beebi ngoren yawmana yawmu alayna yawmu ko yalanani goto gandon tiro bone mbewa feño bone mbaɗo caru bone naggi kolnam bone jontaɗo bonde gari jele ɓuuri mbaɗude cukagu sanani ko majji ɓuuri ko matar ko majjuno ko ka yitama ndi tama tawmina duniya fayn daga faali kanni غداة البين يوم تهملي
لدى السمرات الليا ناقفا زليفا قفا بأشهبي علي مديو diversi versani orgo hedde jamma bande hatta ɗum wedde sogide miijima mayde mbalannen naani sido banano somi suudima mangu yiɗo ayta beɗe salo manguna jeemo mi surgaji mam lami waare ene yurmini ene woyni wondo guiɗo waali woyde wadde mbalmi ko ngawtade ko gorkum Amadou Oumar Baydi gorko mo dar halayɓe golle ma jooɗi peewi tedduɓe heediɓe hettoɓe haalirde rendago ɓuural ɓamtare wondude hono haalirde dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam kono kadi dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam haalirde añam ɓamti fulago añam yeedaɓe wondude hello Facebook yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadi wiyetede dartole joljolne gowne wadde ñalawma dewo hoore biri kala e oɗo saaha ina wayno hande toɓɓere meɗen en paami tigui tigui ko gadduɗen ko gaddanɗen rendo ngo no hannirta ni gaddanɗen kadi koye men nde wonno mbatten ko goɓɓe jiile walla mbiyen cipi jaam jaam beele daham waɗa lamɗam e jetti rendo ngo kala no hannirta ni dañoɓe fartaŋe nadde e nder yewtere he gaddi hen jeeɗumen jettama jarama ɓe ganduɗa kadi nande ketti en toon to sengo Facebook onon kala on jettama jarama wonɓe toon to radio ji ɗi onon kala golle mum jooɗi peewi no hannirta ni fawide o tan ko kala ko mbawɗen nande hen mbatten hakkille tigui tigui e nder koye meɗen mbatten hakkille e nder ɓesguji meɗen mbatten hakkille ko kalaten eko kaldaten eno gurɗen eno gurdirɗen e no hannirta dani mbatten kadi hakkille no feewi wonande kadi gandanɗa hoore maɗa hande o ɓeɗo nan toon to TikTok ɓeɗo Instagram ɓeɗo ganduɗa hoore maɗa to Twitter ɓe ganduɗa nan to hello Facebook ɓe to Skype goni ɓeɗo ganduɗa hoore maɗa nana mbaɗa audio ji tan ina beddo e nder dente he goto hen foof yo wattu hakkille e tigui tigui durna miijo no hannirta ni anda ko haalata saabu en keewi to keɗɗen hande neɗɗo haala hunde omo haala omo laawi omo ƴatto wona oɗo juuɗe koyɗe janggo e jaam ganduɗa kadi o arta kadi o wiide yimɓe kadi jarnoɗe kam jaafuɗe kam no hannirta wadde noon firti ko so tawi aɗa haala won kettiɗomo no hannirta ni won kettiɗomo e ɓurɗomo famde ko kalata ko won kettiɗomo ɓurɗomo kadi gandal no hannirta ɗum wadde ceerno Boye wiide o wi heewi to damguel ne meela ina haaɗa yimɓe ɗanade tukkal ngeloba ina duusi ina deƴƴi rumbani wadde noon wonde ene nder kaalirɗe ɗe wonde ene nder tigui tigui réseau sociaux ji ɗi wonna hettiɓe en ɓurɓe en hen gandal no hannirta ni wadde noon joguiɗo hen gandal joguiɗo hen humpito nafowo naftowo foof bisimilla muɗum wallodira tigui tigui e nder rendo ngo no hannirta ni kala kadi ganduɗa umminowo fitina kadi ganduɗa on kadi yo waccu hoore muɗum o rento no hannirta ni nde wonno fitina ganduɗa hoorema nelaɗo wi ko Allah huuɗi on ganduɗa pindinɗo fitina Allah huuɗi kadi on ɗon ummiɗo fitina kono kadi on cosɗo kadi ha fitina kadi naati ganduɗa hooremaɗa e nder ɓerɗe yimɓe kadi heddi yimɓe ene kaaɓe kanko naati nder suudu makko o leeli on kadi Allah huuɗi ɗum nde wonno yimɓe hewɓe ko noon mbaɗata ko jalte kaɓe ɗen jalte mbarodirɗen ko fittano fawmi hen tawa nde o haalata nde o haala ɗum ha weela o tengti ɗum ha tengta o weddo e nder réseau sociaux ji he yimɓeɓe kapta ɗum tigui tigui mo kala heblo kanko so tawi dawol yonti o ganduɗa hoore maɗa o heeɓa nder suudu makko o leelo wadde noon dentoɗen tigui tigui hono hirjinde ko ganduɗa e ɗum ɗo henne ko wona hunde naftore no hannirta ni hande yewtere men en garani e politique gam tigui tigui hono wiide kaari ɓuuri moƴƴude kaari ɓuuri darade kaari ɓuuri dadade garɗen ko e politique holno mbatten ko dañƴen ko seeɗel meɗen kal mbawen tigui tigui naftora ɗum no hannirta ni waɗe barke ko joguiɗen ko heewi ko kadi mbawen tigui tigui kadi wurde hen kadi gurnameje moƴƴe ɓesguji ɗi kadi ɗi jibinɗen ɗi kadi kaaɗa kadi e nder jimadi meɗen ɓesguji jibinɗen ɗi ɗi mbawa kadi hadde kadi tigui tigui e nder jamiroɗe meɗen kono enen mawɓe kadi mbasa wonde kadi mawɓe kadi fuɗɗoɓe tigui tigui hono cuumu e iwri maayo ala goto meɗen kala yo haal ko waɗi fayida wonno fayida o so tawi fayida waɗi fayida tan e artata koye men enen kala no hannirta ɗum noon tedduɓe hettiɓe on jettama jarama golle mum jooɗi peewi ko ɗo baydirten e rendo ngo no hannirta dani ƴeewen ruttade toon to musidɗo meɗen Yahya Ka
somo yiya won ɓoggol o habre en tawtataɓe yewtere nde no hannirta ni en jiyani han noon nima boli yo taw ko jaam jaggimo walla tawi ni ko Aminata jaggimo ɗum noon ko woni kala nden ka Allah kisal mum yo wonamo kono hannirta nda ni wona e dendagal yaadiɓe meɗen e nder nde ɗo hen yewtere wiyeten dartule joljole kono kadi yaadiɓe men e nder kaalirɗe meɗen dadiɓe hen no hannirta ni en jetti kadi rendo ngo foof e kuuɓal goto kala yo wonko waɗi fayida no hannirta ndani beele so tawi fayida o haalama e bandumen belto hen so tawi kadi nanti nden ɗo ñoore e tawa ñoore nde nde hersintako nde hulɓintako nde wonata kadi tigui tigui ko haala koko ɗum kadi woni ko wone maɗa wadde noon tinnoɗen ɗin ɗon banggueji mo kala eto darade e dadade no hannirta ni nde wonno fulɓe no mbiya to yawa e galle ko ɗon ƴaɓorte wadde goto men foof yo eto wonde tugowal towgal wona tigui tigui bara ñaɗɗo mo ganduɗa hay goto wawa rewirde e banggue muɗum ina ɓamtare dañe nden kaki kisal kala wawa duumade men tedduɓe hettiɓe on jettama jarama gol mum jooɗi peewi Yaya Seydi Ka saɗa hetti hen jaam Allah ñallema hol musidɓe dañoɓe fartague tawtorede yewtere nde waɗɗo kikiɗe ceerno Abdoullah Kapullo eɗen garta hen joni eɗen gondi ɗo hen eɗen gondi ɗo hen Abdourahmani Aw gorko mo dunga wuuro Alpha en calminimo eɗen gonde sohna Aissata Dia eɗen gonde sohna Aissata Sy eɗen gonde ceerno Ahmadou Guissé eɗen gondi e sohna Aissata Malaw Sy eɗen gondi e Dia Alassane Gallo eɗen gonde sohna Fama Dem gorko mon debbo mum jafuɗon debbo mum dulmaji funeɓe sohna Fama Dem a salminama ceerno Abdoul Wahabou Kane haalirde Agnam Yero Yaɓe ɓamti Pulago eɗen gondi e sohna Hawwa Wadda eɗen gondi e gorko mo Koundel Ngari Nima ina wiye Alhousseyni Sow guiɗo Cheikh Souleymani Bal ha woni gonguira e gonga eɗen gondi e sohna Kardiatou Abou Salif eɗen gondi e sohna Kardiatou Tall eɗen gondi e Mamadou Samba Tall eɗen gondi e sohna Mariam Sow a salminama ha to Ostarali eɗen gondi e Moussa Dia eɗen gondi e sohna Oumou Mamoudou Tall min calminima tigui rigui eɗen gondi e sohna Oumou Thiam eɗen gondi e Saydou Dia to hoɗa baba Saydou Ba Saydou Dia eɗen gondi e ceerno Samba Ba eɗen ko ɓe goni e ɓoggol he ceerno Abdoul Wahab en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal yewtere nde waɗi fayida kadi ko toujours ko noon dartole joljole kala to yaltiri tan on banggue wiyete mataw ko oɗo hande kadi ɓuuri fawde ɗuure e ko toujours tan koɗo yuɓɓi ɗo eɗo yaltirte ɗo eɗo famate ɗo eɗo haalate kadi moni fo yiye hen hoore mum daña hen gartam kadi daña ko haali hen ko ɗon woni yaltirta ñande foof min mbiyatan ko yo Allah junnu balɗe yalla e moƴƴere ceerno Abdoul Wahab Kane en calmini bandiraɓe kettorto en kettoto en foof Allah jarama Seydi Kane mi salmini min juuri min ñaguima yafoy on jarama a jarama Seydi Ka golle ma joɗɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere hayso gandal ala humpito ala kala kam ko jooli e nder meɗen ene moƴƴi kadi garen mbadden hen cipi jaam mo kala adda hen yiyande mum no hannirta ni toon to haalirde calmini Alhaji Amadou Ndongo gorko mo Thilone Daga Wendu kono kadi calmini Aissata Mar en calmini musidɗo meɗen Saydou Sy salminama juurama en calmini hono musidɗo biyeteɗo Saydou Nourou Diallo o salminama o juurama noon feewi ha wona seeɗa en calmini hono Souleymani Won o yettama o jarama golma ko jooɗi peewi Aissata Mar salminama juurama en calmini wonɓe toon to hello Facebook Amadou Ba salminama juurama en calmini hono Idrissa Ka heeɓino tigui tigui Fouye Tufde golma ko jooɗi peewi Ayouba Talla salminama juurama en calmini hono Abou An salminama juurama en calmini Alhaji Amadou Ndongo en kaali joni ko noon kadi Bassirou Sy wonne kadi jolinɗo yettama jarama en calmini toon Balla Sow salminama juurama ko noon kadi wondude Amzo Sissoko yettama jarama golma ko jooɗi peewi ko noon kadi Aliou Ndiaye woni Demba Ndiaye Dillan golma ko jooɗi peewi Demba Guiro salminama juurama e dendagal hettiyankoɓe no hannirta ndani gonɗo henne e koddiɗo men Iba Oldou ha toon to kaydi Mbejor salminama juurama Mahmoudou Diop rewino ɗo o yettama o jarama golma ko jooɗi peewi e caminire ngo foof e kuuɓal Ibrahima Demba Dia wondude Adama Boubacar Dia golmum jooɗi peewi bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe meɗen yo joom jamanu joom jaluɓe jawon mbaɗan en jaam ha jaama juula
on jarama kettugol yo gen rokki en walde jam jamirani banje mi rokkirani banje mi yobrani banje nyamande Abdurrahmatu Mulawel ko bi jeena ba Mamadou Kalilo samakan mo nanoɓe jinni samakan mo jinoɓe jinni tawi samba ko jelo gomɗo anda wuɗo anda ni gawri saydi yagu ba Mamadou wona fode keeri woni fodde jawo condirde poyi kay fonnani kirade kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jam kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe